rewa laamu, rewa opposant, rewa laami, mi fof mi memanay, goto mi accanta. Problème an on ko hunduko an ko. Mi yiyata ko mi fanki. Min si 20 heures yoni haray ki huɓɓi. Min mi memanji ha si mi ara. Mi accanta e goto. Min mi takkanta ko goɗɗo na fi yo weltondirane. Faami? Na fi yo weltondirane few. Min ko fi yo huɓɓu tun ko ɗum woni golle adde. Min ko e mottere on alimu tun. Je m'en fous de derrière. Problème an on c'est ma bouche. Kala ko mi andi mi wola. Ɗum mona mon yonti di welta ma maaya. Ɗum ko no woniri. Eyno ɗo min mi wolta ko windaki kadi. Hino. Iɗo reni la ka YouTube ka. Hino. Min problème an on ko hunduko an ko. Ko ko watta sabu ha ɓe buyna jama on ko hunduko an ɗo. Grand bobo, kono wa iɗa e jam. Kadi Dolisie, tu m'as pas aimé, tu m'as pas soutenu, mais sannara. Ayi jiwo e ɓuri koye ma darade. Hino ka TikTok no waɗa vidéo ji an, no wawi wa love endu. Laɓa ha, an jooɗo ton ha perda match on. Min mi wawa Syli national. Minen ko min yimɓe kadi fiyayɓe, sala jaɓi. Voilà. Problème men on ko hunduko kon. Enen kala ko annduɗen e wolay. Oɗo kadi ko feetuɗo ni, ko fii ñeeloy tun o woni wolande men, jokke ton onon e ñeeloyɓe mo. Kasadi Fofana, Kasadi Fofana, Yali Touré ɓe ukkodiri. Waya e nene, min si mani ka on koɓɓi yaray miɗo ndaara ɗum ka rétroviseur. Famine hakkunde men tawi yennindiri. Min si ɗon bonineede. Inna min holloto. Ko Mamadi Doumbouya. Ono wasere nedi mon nde fof, on annda ɗum no waɗe sina e Facebook. Ono, hekkugol ngol fof koye Facebook. Hay min mbiɗo ɓuri on gorko. Ono, on hollata yimɓe ɓe duwa ɗo yennude ɓe, o yennata ɓe. Ko ɓe on duwa ka yennude, tu yennoto. Ko ndu yenni pay kun sa'i. Hondu yennimi. Eh? Hondu yennimi. Ay non min ɗo yawimi. Min mi hollay on ko fuɗɗata si setta. Min mi hollay on min na programme Doumbouya mi jogi. Min ko programme hoore am. Sina ɗum, sina ɗum. Wono wasi nedi Doumbouya no elti payɗe, buynayɗe yimɓe. Moƴƴa moƴƴa non, hande ɓe arno commune de Ratoma ton. Andi mi haalani on, hakkaɓe Doumbouya programme fiyono ɓe bombe nedi e saare nde. Doumbouya no elti équipe wiyeteɗo Blende. Blende e min no ma ɓe yarata koyɗe goy. Ɓen ko koppi yarata yimɓe hakkaɓe. Ko min holloton, hiɗon boni needi. Sina ɗum hande ara en hendinoke leydi, hara ko enen woni dirisude. Hiɗen ƴawa e pick-up je yimɓe no cortège, hiɗen yaale e dow. Kono enen e wawa fulɓe Sierra Leone ɓe. Oyi Sierra Leone kam fulɓe ɓen to woɓɓe pottini en. Ɓe nayi wo ko Fule Guinée. He, no hersini. Ɓe na Fula Guinée. Enen kanko yawde o ko en pottinteɓe, wana Sénégal, wana la Guinée, wana Sierra Leone, wana Liberia, na Amérique. Joni enen ka yawde o ko yimɓe seraɓe. Yurmi ha. Hino yurmi ha way wa yiite. Hino yurmi ha way wa kaaƴe. Enen ka yawde o ko yimɓe ɓe ala programme, enen ka yawde o ko e waɗe sera. Joni ko fulɓe Guinée ɓe woni weltanade fulɓe Sierra Leone ɓe. E pike en taafu. Ye, ɗum no yurmi ɓe. Hiɗe wiya yimɓe Sierra Leone. Ye, no eppi ɗon kelɗi, eppi ɗon foori, on nanda e amen. Menen ga min numa men kelɗa. Menen ko haala wi tun. Birdi birdire, manin kara soja men ha najira men lakara koyɗe. Ɓe ekkira men ha men jaw. Men susta kadi yottade, c'est grave. Bon, Kasori Fofana, ɓe wi ndiya riwta e ilol. Kasori Fofana o ɓe soka e ma o maaya. Ɓe fayi mo prison. E hino, windi ha laaɓi. Ɓe wi Irisa, des agents partis chercher force Kasori Fofana pour le retourner à la maison centrale sans avocat. Wo hande ɓe yahanno Kasori Fofana, clinique Pasteur. Ɓe tawi kikalajo on no ton. Ɓe tawi kikalajo on no ton. Min kala marɗo ɓottere. Yo ar Sénégal ɗo, min numéro on ko public, yo on tigi nodda. Keɗo sikkude min miɗo suuɗi. Min. Mi suuɗaki de, min ko mi populaire nde saare ɗo. Kala hooli ɗo, min hay siko Dumbuya. Si mo hooli yo ar. O ari goyo o essaye nde wotere. Min mi hajaka de, min mo naati e parti ji an ɗi, mi seeka mo vrai, vrai. Vrai, vrai, ɗo sikkude min ko mi ɓen fulɓe ɓe hulɓin ton. Ko on va te frapper. Si tawi ɗa andi ka ɓi bemma, ɗa hooli de, nene ma addoraka ka bemma. Hara na e hoore laawol ɓe waɗi négocier. Faut venir. Numéro an on ko 78 142 62 28. Tu m'appelles. Tu vas lire l'air. Tu vas lire l'air. Tu vas regretter. Tu vas savoir la vie est belle. Tu vas savoir que Payku Sare n'est pas n'importe qui dans ce pays. Ah, Bou Oumar, la reno ma ka YouTube golle ma ɗen no laba. Famine, min mi haajaka e ɗum de. Min nde saare ɗo miɗo accana. Min ko mi kalifa e nde saare ɗo. Min naali saare go. Kono min mo tawi lan ɗo harana ko moƴƴi. Min sago a yimɓe ɓen ko yo memminanan gere e nde saare ɗo ɓe yiya ko Allah watta ko. On anday min naami ɓen. Naami ɓen fulɓe ɓe waɗa ton ho ha. Min so on ukkike lan mi naatindira e. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. Min mo acci Dumbuya. Acci laawi ɗin. Acci sonja mum on. Acci famille mum on. Acci ko mettata ɗum kon fof e aduna. Wi ko min woni vanzade. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ala ko ala dille. No gasa Allah halka e joni fima. No gasa ka jooɗiɗa ɗon Allah halka e joni fima. Hara no yaari wa uttere ndangu. Min mi accaka e ɗum. Min ɗo kala feetuɗo yo naati. Min depuis fuɗɗi wolde waɗi duuɓi jalo hande goɗɗo darna Allah ha e oto am. Min ko min ɓuri on feetude. Mentalement, machiavéliquement, ko min ɓuri on feetude. Ɗon faala on maayay. Kasori Fofana. Kasori Fofana kiikalaajo. Hee, nene, nene. Kasori Fofana naɓaama maison centrale. Ɓenni ɗo noon ka maison centrale. Ka maison centrale. Ka maison centrale. Woɗo o waalta ko sina ka sima. Hino. Ani Touré inne mi yewto. Wo woni Kasori Ba. Woni Jane Ba. Woni Amadou Damaro Camara Ba. Ɓe fof ko prisonnier ɓe. O, ils vont aller en prison. Ils vont rester là-bas. Wo kanko Ali Touré. So jonni instruction, goto yiltata. Wo haray kañum, Kasori Fofana, ko ka prison luttata. Ko ton o wonata ha piiji makko ɗi régila. Wo ba o ko wasere needi wondi goy. Wo Kasori Fofana o no boni needi. Woy mo jooɗi ɗo mo ina himo nawni, sariya o nodda mo. O salo notagol. O inna o arata. Sariya o nodda mo, o inna kanko mo nawni. Min ni noon Kasori nawna. Fus musta mo, kikala jon ko bandiyagal wondi. Merci beaucoup Adi Touré. Yaɓu hoore makko nden ka prison. Ina ka reste là-bas. Kasori Fofana o, kono mi miijitori fii makko o, mettitirimmi. Kasori Fofana o no tawa e ko perdini Cellou Dalein. Ko Kasori Fofana o yahi Dalaba. Inni wo sukaaɓe Dalaba no attaque mo, no faala sunnude otooje makko. Alaa mo yiyano ɗum ɗo. Min ni o gaynaali. Ko menen yollondiri, il va lire l'air. Yo Kasori Fofana, il n'a qu'à pourrir là-bas. Parce que o alaa militant. Yimɓe ɓe yiɗaa mo. O lorri jama o. Yo ɓe soku mo. Ay ko bandi. Il n'a qu'à rester là-bas. Si metti goɗɗo, ma ɗum si tawi RPG no metti ɓe. Yo ɓe waɗ manifestation ha Kasori Fofana yalta. Ko ɗum woni important. Ɓe no jooɗo ɗo e fenangol yimɓe. Maninka pirata fii yo siɗɗo mum yaltu. Soso pirata fii yo siɗɗo mum yaltu. Goto pirata. Menen kadi fulɓe ɓen a yanna en babba ko pirani ɗo goɗɗo fii yo yaltu prison. Ali Touré. Ñoƴƴumo ka babba ton. Taw yaltu ton de 5 ans de prison, 4 ans de prison, 20 ans de prison. Yo ɓe won ton. Parce que ɓe lorri jama o. Kasori Fofana, Jane, Amadou Damaro Camara, ɓe bonnindi leydi Lagine. Ɓe sikkuno hikka hewtata. Ɓe sikkuno ɗum ɗo feƴƴata. Miijite yo Kasori Fofana yaw Labe. O inna wo fulɓe ɓe, ko fulɓe ɓe woni wartindirde. Onon o yejjitay le passé. Onon o yejjitay le passé. Min noon min mo waɗi lam mi accata. Min mi memminay, mi memminay. Kasori Fofana yahi Labe. Ɓe joɗɗini ɓe inni, "E Kasori, min jeejima fii Allah hoti annabiijo. Yewtu yimɓe ɓen. Wola yimɓe ma ɓen ta ɓe waru ɓe fulɓe, ta ɓe warir ɓe wa baali." Kasori Fofana wi wo ko fulɓe ɓen woni wartindirde. Nden ñande hari mo wondi e Bantama Sow. Himo wondi e Damantan Albert Camara. Mo sikkude ɗum men yejjiti yo Dumbuya ñoƴƴe nder ton. Yo ñoƴƴe, yo yaaɓu hoore nde maison centrale a yaltata. Sen iwi ɗon, en arta e toɓɓe ɗen. Ko Cellou Dalein yawa. Cellou Dalein kan kanko ko o wiya won ko Air Guinée tun o yeeyi. Kono ama e o wiyeteeɗo Diané, ancien ministre de la Défense, Alpha Condé. Miɗo ndaari liste on ko wujji ko. Hee! La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terrain 10 Lambanji. Terrain 10. Ɓattere ben kullum kun haa ndari mi nanaari. Terrain 10, chaque terrain 3 millions de dollars, 30 milliards francs guinéens. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. milliards. 30 milliards. Lande, tere lambaji ko jeli. 3 millions de dollars, 4 millions de dollars. Lande, ka internet ɓe hollay. Kanko Diané, ancien ministre de la défense Guinée o. Himo soofini dollar haa naafiki no sintiri. Awa Ali Touré, o waɗi ɗum e liste. Ɓe wi hay ko baaben makko okkunoomo kon fof ɓe jatti. Goɗɗo, si on inni ɗo oublier le passé, mi seeka e. Oublier le passé. Si tawi ko oublier le passé, yejjita transition. Oublier le passé, on feeti. Mais y a pas oublier le passé. Goɗɗo no waawi soofinde 30 terrain ji jelu, Conakry tun, ko ɓuri 30 terrain. Kanko ministre de la défense on Diané mo détourni. Hara million ji e banque ji e milliard ji goɗɗo annda fii mum. Ɗon hoolano men ɗo oublier le passé. Fiyondu ɗo waɗa panel ji ɗo woola to fii Cellou Dalein. Aha, a anndi, si ko pullo waɗi, hara ɗo mari sekkoji ko wowliron. Aha, awa ɗum lanni. Ɗum lanni ɗo hannde kay wujjundu nanga o men woola. Kala wujjundu nanga. Hannde kay men ceka. Hannde kay men dampata yimɓe amen ɓe. Kono, mais wondirenen goonga. Ɓe bonnindi leydi ka. Miijite yo ministre jo gooto heɓu terenji 10 lambanji. Hakkunde ma e Alla. Ɗon faala o yenna e Lando Aronko. Ɗo, ko min yawi ɗo wona Ali Touré. Ali Touré yaltinɗo document ji ɗin on. On no haɗi wolo fii makko. Haɗi haalo fii makko. Ali Touré yaltinɗo document ji ɗin on. On ndi onon Guinée, toujours ko wona ɓe yawi ɗo wona waɗuɓe ɓen. Hari Diané watti hoore mum ɗo ministre par intérim, premier ministre par intérim. Hari ono hooli koy. Hari mo dekki mbuuɗi haa pumpunni. Hari o lanni riisude e hoore biyenji Guinée ɗi. Hari o lanni riisude e hoore biyenji men ɗi. Kanko, honno wiyete? Kanko Diané. Hari o riisi, hari o ñaami mbuuɗi haa o wayi wa bandi. Ye, otooje jaaman e kaŋŋe. Hari o haari tew mbuuɗi. O meƴƴe e mbabba duuɓi 3. O ronka soofinde laamu ngu. Awa Mamadi Doumbouya o liyonno kadi hootu ka prison. Amadou Damaro Camara, ancien président assemblée on. Nene an nene Amadou Damaro Camara. Amadou Damaro Camara o kamɓe maintien d'ordre maɓɓe on ko piigol fulɓe ɓen haa suƴƴita. Piya wara, piya dampa, piya waylita. Naɓora matraque e gaz lacrymogène e pinka. Ko ɗum o kanko waɗirta maintien d'ordre. Weltanoɗen Allah, en torino Allah yo Allah bandiji ɗin nange. Allah nangi bandiji ɗin. On andi toujours ko bandi wawata nangude bandi. Iɗen tori e leydi lagire ndin Allah yo bandiji ɗin nangidir. Allah sino yiɗi en ko ɓuri faɗɗude yo Allah nangu bandiji ɗin lagine. Kala bandiru wondu détruisude, kala bandiru wondu wadde bandiyagal, Allah yo ɓe nangu ndu lagine. Allah nangi bandiji ɗin, du'a on jaabike. Si tawi a torike Allah, Allah jaabini, ko ya weltano Allah. Bandiji ɗin no ɗuuɗi, kono en anndaa ko honɗi e honɗi. Kala noon bandiru wondu lagine, wondu baarude fiita lagine yaaru yeeso, yo Allah nangu ndu. Yo Allah nangu bandiji ɗin ka piritiji. Yo Allah nangu bandiji ɗin, ɗen tori ɗum Allah haa Allah jaabini. Amadou Damaro Camara ko bandiru hulɓinindu. Ndun kadi, alaa ko ndu huwaali en. Ñande gore ga ndu yaltuno ɗo ndu wi, "On n'apprend pas les cognes à la guerre." Depuis noon o nanga, min mi yaali koniyaajo hay gooto no piira. Koniya on hay gooto mi yaalno yalti ɗo no piiri fi Amadou Damaro Camara. Hay gooto, personne, hay bareeru mi yaalno hekka. Awa si ɗum feƴƴi, Bassirou Diallo waɗi hitogoy. Bassirou Diallo, ɗon anndi ko on halfina ndu salndu aynugol yimɓe ɓen. Kanko kadi depuis o halfina ɗo wonta ñallal goɗɗo maayal, sina tufaaɗo o ko piyaaɗo. Bassirou Diallo, depuis o winna ko kanko woni ministre de la sécurité, ñande o ñande ko problème. Kanko o ronko aynude hay Kaloum, na fi commune de Ratoma on, hay nokku alaa ka o ayniti. Awa anndingol, kanko Bassirou Diallo, hanki o wanno hito. O wi o ɓe soodi kuga, ɓe soodi gaz lacrymogène goy. O ɓe soodi piiji buy ɓe jonni police o. Wo ɗum noon ko fii aynugol jama on. Hee, waya yo nenan jara. Na mi woni dey, ware ɓe holli 10 millions de dollars. Woni ko investissa fii aynugol jama on. Ɗon anndi ɗo ko ɓe innata ko aynutugol jama on ka. Ɗon anndi si ministre de la sécurité wowli ka télé, wi men soodi ko men aynira jama on. Haray koye jama on anndu, ay ɗen anndi ɗen pinkaaje ɗo no wana fii pare soodira. wona fii kulle, wona fii sas, wona fii yawgol e frontière. Haray ɗum ɗon ko soodira fof no anndi ko fii homɓe jara miɗo wowla. Wo haray ɓe jonni ɗum police o. Haray ɗon kanko Bassirou Diallo o holli maintien d'ordre on ɗum no ordonna. Wo si tawi jama on ferike police on kaaƴe, ma ɗum jama on attaque police o, wo mo kala yiyay ko holla ko. Jooni non, enen hiɗen habbi ko on ɗum feƴƴata le 31 décembre, si Allah lanɗo jaɓi lutti balɗe 11. Haray lutti 11 jours. Haray lutti 11 jours. Kono fewndo ɗo ni, zarde combat je no anturi Kalum. Kala furji ɗi, foppu ɓe darni pick-up je gendarme. Mi annda si ɗo wattani la wonɓe ɓen Conakry seeditoto. Kala furji ɗi, fop, alaa ka ɓe darna gendarme e police. Ɗum fof no dari haa heewi tew. No dari haa heewi tew. Mi annda ko ɗum woni problème. Mi annda si tawi ko ɗum ɓe faala. Dumbuya, hey, mi wolana ma fi Allah hoti annabijo. Toro ma, jeeja ma. Ay si mi yewti ma jaɓay. E, ko mi torta ma yandi tawaru fulɓe ɓe. Hikka kadi ta du firme wa ndobba. Accu ɗumen e tampere amen nde. Hara jama on a terrorisali fulɓe ɓen. Onon ko fii on ɗum tuma immi ɗo wo ko menen wara ton. Kono men waɗi. Qu'est-ce qu'on a fait pour mériter ça? Ko fii on ɗum tuma imma o an Dumbuya. A yarata Hamdallah, a yarata Yimbaya, a yarata Matoto, a yarata Kisoso. Ko fii on no an ko fulɓe ɓen tun warata. Qu'est-ce qu'on a fait pour mériter ça? Jooni mi faala ya accir ni an o. Yaltu ka télé inna hannde kadi fulɓe ɓe waretaake. Ɗum noon tun mi faala jooni ya yaltu wowlaare hannde kadi a waraali fulɓe ɓe. Sa waraali fulɓe ɓe, haray min a jaaranaama la. Accir ni waɗugol o maintien d'ordre ji ma wara fulɓe ɓe fi al. Menen wana men Sinuwaaɓe nani. Men ronkaniima ɗum de. Men ronkaniima, hay menen yimɓe amen ɓe fof ko ɗaatuɓe. An ɗa anndi ɗa duufude men jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe. Accir ni no wargol men. E, an ko ni, an gikke ma ko ni, an ko ya soodu piika fii muncugol yimɓe ɓe, an kadi miijito seeɗa ka men, miijito seeɗa. Miijito seeɗa ka men. Miijito seeɗa. Miijito seeɗa fii Alla. E, accir ni warirgol men ni. Ta Alpha Condé huuwi men ko huuwi men. An kadi ara wiya ko e hoore amen gaytotoɗaa ngu laamu ma dictature-yaagal. Wonu Kalum ɗon tun. Jooɗoɗaa ɗon. Kono ta waɗir men ni, mi jeejiima. Accir ni muncugol o fulɓe, hay ɗum na condi ni. E, a ñande o ñande heɓe pullo fellaaɗo. A ñande o heɓe pullo darniraaɗo hoore nde. Fewndo ɗo ni min on commune de Ratoma ɓe gayni hulɓinde yimɓe ɓe. Hamɓe ko ɓe yawɓe solo primo. Yahi sunni ton, ukki yiite e pakkaaji yimɓe, solo primo hani. Ko ɗum ɓe waɗi. Accee ɗum. E, accee ɗum onon kadi. Hule, c'est-à-dire hay so hulata men o herse Allah, hayna kulle ni. Mais ko ɗum waɗi ɗum? Na sabu Cellou Dalein fus fulɓe wona warireede, terte ɗum. Cellou Dalein yaltino leydi ndin heɓi duuɓi 2. Terte, itte Cellou Dalein o programme ɗo. Onon hay goɗɗo piyo on wiyay ko Cellou Dalein waɗi ɗum. Onon ɗon tooña tun Cellou e Allah. En onon ɗon hulɓini. Terte o mawɗo seeɗa onon kadi. Onon hay beebuɗon o wiyay ko Cellou Dalein fittata o. E, ko ɗum waɗi ɗum? Onon ñande wo ñande, ñande wo ñande, ko Cellou Dalein. Ko Cellou Dalein tun woni Lagine. E, onon o wata tertaade o mawɗo o foofa. O wi'i on si ɗon faala yo wakkilo ma accon ɗon. Terte o mawɗo tranquille. Ko Cellou Dalein woni Dumbuya. Ko ɗum woni ɗum? Terte Cellou Dalein à part. Piiren fii no waawiren enen kadi dandude ngol leñol men, itten hersa e hoore men. Kono non ko woni o, ko Cellou Dalein. Ko woni o, ko Cellou Dalein. Kono Cellou Dalein waɗi o. Cellou Dalein no mari pinka. Ko Cellou Dalein woni jonde ordo yimɓe piye. Terte ɗum, laissez tomber ça. E ay wola non Dumbuya, yo accu ko woni kon wadde. Yo accu. On yembere Mali to. Maɓɓe wii ton. Ɓe wonani mo ka. Fof yii. Tout le monde a vu ça. Mamou, o yii ko yimɓe ɓe waɗi ko. Labe, o yii ko yimɓe ɓe waɗi ko. Daraba, o yii ko yimɓe ɓe waɗi ko. Mais ko fii honɗum onon yiɗɗo warirgol ɓe fulɓe? Fii honɗum? Ko ɗum mari ɗon intérêt e ɗum? Ko ɗum mari ɗon intérêt argol waɗa maintien d'ordre, waɗa kugaarje, darna e rond-point ji ɗi fof, intimida, piya jama o? Fii on waɗan ton. Vous avez quel intérêt malgré ɓe nawo ko pullo woni ministre de la sécurité? Ɗum no hersini. Tawata ko yettaaɗo Jallo ardii ɗon. O yiya ɗum. Mais hakkundeji men woldirenen goonga. Wolanen Dumbuya men ronkaniima en. Ka faala mi Panama, accu nan. Mi yiɗa hannde kadi yiide ɗo pullo no wara ɗo fii fenaande. Accu. A faalama waɗde dictateuryagal ma ngal ka. A faalama waɗde bandiyagal ma ngal ka, ko ɗum faalɗa. Faalaaɓe laamu ngu, gerde ton, piiron ton. Kono accir ni wargol ɓe fulɓe, men ronkaniima. Hulu Allah seeɗa, hay saɗi, hay si ka Fir'awna, ma ka Numuruudu, ma ka Haamaana, anndu tu pullo ko leñol. Ndaare hannde Saralon, ko fulɓe ɓe ngimmi dari ton ko. Enen non, en alaa darantooɓe. Jooni min tigi mi aray mi daranoo Dumbuya fii ta fulɓe ɓe ware. Parce que ko feƴƴi kon Saralon, en janngii ɗum, en yii ɗum, en fiinike ɗum. Enen non leñol men ngol kala waraaɗo, en alaa darantooɗo en. Ka on yii darantooɗo en? Saralon ɗo, puloy ko yona 2 millions. Yona 2 millions. Yaay lanndo ɗon, ɓe yona 2 millions. Saralon. Hannde ko ɓen dari wii fulɓe piyetaake, fulɓe artirtaake, fulɓe wattaake ɗum e ɗum. Enen en alaa ka leñol men darotooɗo wiya Dumbuya, he, ko eɓɓuɗaa ko gasata. Accu. En alaa on imaamuujo, en alaa on mawɗo. Si ɗen mari ɗo mawɗo gooto ko inneteeɗo Alhaji Usmaani Fatako. En ndaari en tawi mayde no suusi reedu. Ko mawɗo tun mi yii pullo wi'owo, "Ee, on accay goy. Ko ko fekkuntinɗon ɗo naa ko gasata." Ko ɗum pullo Fuuta wullay fii Alhaji Usmaani Fatako. Mi nanno dernier yewtere maɓɓe nden, mi maanditii ɗum, ɗum woni ka cerveau am. Ɓe wi'i fulɓe ɓen, maanditoree lan fii ɗii piiji ɗo tati. Maanditoree lan sabu sadakaaji an ɗi moƴƴere an nden. Maanditorɗon lan fii dartanagol ngol leñol. Maanditoron lan fii sadakaaji ɗi mi watta. En kirɗaa goy, wallahi si en wakkilaaki en kirɗaa. Jooni non, ko amora asora haa heɓa ko sora. Hannde sukaaɓe buy waraama. Sukaaɓe buy piyaama. Hannde en njii maayanoowo siɗɗo mum wo ko pullo. Seede ɗum ko goonga. Jente ɗo mi haalna on ko woni ka leydi men. Kaasori Fofana, alaa ko waɗanaali ɓe soosooɓe. O okkorii ɓe mbuuɗi, o darnanii ɓe cuuɗi, o soodanii ɓe otooje, alaa ko o waɗaali kanko Kaasori Fofana. Haray si no woodi ko Kaasori Fofana waɗanaali ko fulɓe ɓen. Hannde on depuis soka, o yii soosoojo no yalta ɗo e hoore laawol. Ko nde wootere mi yii soosooɓe no yahi darii ka, mi sikki ka tribunal. Ɓe gazi ɓe ɗon lacrymogène haa hannde goɗɗo yiitaali ɓe ɗo. Jaane, alaa ko waɗanaali koy paykoy maɓɓe ɗo. O soodani ɓe otooje. O jonni ɓe moyenji. O waɗani woɓɓe hay visaaji ɓe Amérique e États-Unis, alaa ko ɓe geraali. Menen meɗen anndi ɗum. Hannde Jaane nange, jatte, kala ko jeyi. Hara ɓe maninkaaɓe no jooɗii ɗon. Hiɓe Kankan, hiɓe Sigiri, hiɓe Lero, hiɓe Keruwane, mi waawataa situde. Hannde hiɓe men mino. Si tawi on yii. Si tawi goɗɗo yii, no yii, menen ko men wolta ɗo ko fof 11 ans de règne. Alpha Condé fof no anndi. Amadou Damaro Camara, président assemblée on, fof no anndi ko on geri kon ɗo. On ko woni gera. On ko woni ko waraali tun Cellou Dalein. Hannde so on ƴetti o wi'eteeɗo Fabu Camara, wonnooɗo ka DPJ, on alaa ko nanngiraali fulɓe. O nannga fulɓe goo, o yaha o ittina. O nannga fulɓe goo, o naɓa o soka. O nannga fulɓe goo, o naɓa o waɗa ɓe ko boni. Menen meɗen anndi ɗum. O wi'eteeɗo, on no wi'etee Bafoy. Miɗo maandi Bafoy. Ñande goore o jokkuno cortège président Cellou Dalein on. Haa ɓe waɗi ngal, haa ɓe waɗi ngal, haa ɓe waɗi otowal maɓɓe ngal ka ɗuma, ka sera. Haa ɓe balansi oto Cellou Dalein on. Cellou Dalein tippi ka nder, mi sikki ɗum ko Hamdallahi waɗi. Président Cellou Dalein tippi ka oto inni awa ware lan, hilan ɗo nange lan. Onon fof ɗon anndi ɗum. C'est-à-dire, piiji ɗin, ko ma jama on annda honto problème on woni. Jooni ko wonɗen litude tawo, ko fii yo pullo hettu teddungal mum ngal. Hannde ɗe mari magistrat ɓe. Ɗe mari ko wiyetee ko nokkeeli ɗi fof ɗen ton. Kono en alaa yimɓe yiɗuɓe en. Hannde so yii Bawuri ko pullo wara ɗo, o susta wolde. E wata piirande Lagine fof. Kono ko ma teddungal pullo on hetto. Sabuna en anndi ko honto problème on woni, Saralon ɗo holli en. Enen déjà miɗo waawi innde en alaa monopole leydi ndi. Parce que enen fulɓe ɓen Lagine ɗo taw en yiɗindira. Ɗum koko laaɓino hakkundeeji men, en yiɗindira. En yiɗindira few. Mais litton non ɗo taw, ko Ko anndingol jamaa on, en tant que en yiɗindiraali, ɓe sennday en. No woodi fulɓe ɓe mi anndi. Annduɓe lan, si mi woni non ɓe jaabotaako. Sabu na ɓawto ko Dumbuya anndi ko naafigiiɓe, hay poste o halfinaali ɓe goy. Tellement que ko ɓe woni naafigiiɓe, parce que kala aroowo fittana Dumbuya paɗe, wowlantaa mo goonga, o wanaa giɗo makko. Argol ka lanɗo wi'a ko njaatigi an, hara ko e hoore fenaande, ko fii no haajuuji mum sottira, menen meɗen anndi ɗum. Dumbuya, hannde, min miɗo anndi faale ma. Mi anndi anniyeeji ma ɗi, mi anndi programme ma on. E miɗo anndi a déclarani Gineeɓe ɓe fof gere. An non ka waroowo. Menen non meɗen anndi ɗum. Menen meɗen anndi a waray parce que men yiino ko waɗɗa kon Kindiya. Depuis kadi laamiɗa, jamaa Lagine on janngi piiji buy anndiima. Anndi an on sama kala alaa a duufa e jamaa on. An wargol yimɓe ɓen ɗum na problème e ma, tu n'as pas de complexe. Faami? Menen meɗen anndi ɗum. An Dumbuya hannde Gineenjo lanndotaako sa waɗay golle bonɗe, parce que ka hunnduko ma yaltinɗa. Jooni non, ɓe ɓe watta golle bonɗe ko yimɓe innocent ɓe. Goreeɓe ma bonɓe manka e ɗe ca'e aduna. Ay menen fulɓe ɓen, ko men woni yiwde ɗo kon. Si a accidaama e amen, a duufa e men ko Seeku Tuure duufaali men, ɗum non gasata. Ɗum gasata. Nde ñande, mi yewti e prosuɓe ma. Ɓe sitani lan ɗon fulɓe ɓe nomuɗa buy. Wo a nomi Bah Oury, a waɗi conseil ma personnel Ceerno Mamadou, a waɗi Bassirou Diallo, a waɗi Aminata, a waɗi o ka ministre de santé. Ko goonga no fof mi yi'i. Yawɗa haa wi'uɗon. Na on inna moi je suis qui? Ko mi min. Sa hannde ɗa ndaarde ɗo, ko parce que ko mi woni Paykun Saare. Sa hannde, a alaa ndaarude neene ma, a alaa ndaarude ben ma, a alaa ndaarude télé, a alaa ndaarude radio. Ko min Paykun Saare wonɗa jentaade, ko parce que ko min woni min. Sa anndaa lan lanndo ɓe woolane. Min mi seekayayɓe ɓe. Min kala ko goɗɗo huli wowlugol mi woolanay mo. Lagine ɗo ko kafu men, so on jaɓi, so on jaɓaali. Jama on no yaltude go. Jama on no yaltude accana on leydi. Mo yiɗa o no ƴetti saaku no yaltude. Fappu no yaltude ɗaɓɓa ka wuuroya. Parce que ɓe wi o aduna ko yaajiri ko fii yo jama on heɓu ko wuura. Kono woni ɗum ñande warugol pullo fii honɗum? Kankan to yiɓe deƴƴino ka. Kankan jooni a yiyata goɗɗo no haɓɓa ton hay darapo. Mamadi Doumbouya no wolani ɓe ɓe Kankan, hay mo sunni foto makko ara woti laakara. Maninka ɓen no hulini haa no soofi ka tuube. Ɓottere ɓen kullum ko. Maninka ɓen. Mamadi Doumbouya jooni maninkaajo susta jogaade hay fotowal makko, haray no diwna. E jaaɓe ko ni huliri reedu. Min mi hutike o maninka Kankan. La ilaha illallah Muhammadan. Tappu ka internet. Feeɗo ni maninka ɓen Kankan. Futuro heeway tun ɓe waalo. Ɓe finay 7 heures. So tawolde fii Doumbouya. Hakkunde nge. Allah. Depuis oya sunni fotowal Doumbouya ngal. Wara ka prison. Kankan fof wowli fii mum, rajooji ɗi wowli. Préfet on yalti wi awa kala winduɗo ɗo fii Doumbouya junniti. Ma wowli ko boni. Ma naatiri ni, yaltiri ni. Ndaare si goɗɗo no wowlude. Ndaare tu yahe, yahe ndaaro. Abbi mi itte ɗo. Aha, an wonde nde ɗo je insulte. C'était bloc direct. Yahe ndaaro. Parce que anndi Lagine, foti nde ɗa haala wara ɗa reeni position. Wallay maninka ɓen ɓe waaloda e futuro. Ni, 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 sa inni Doumbouya Kankan, haray fof no ne'i. Hakkunde al, foppu no ne'i deƴƴi ho. Yahe ndaaron Kankan ton. A yiyata hay gooto no wowla, hay personne. Hay baalum, hay be'u fof no deƴƴi hok. Depuis ɓe hendi o sunnunooɗo foto Doumbouya ɓe ni hakkille makko ɗen no sotti. Ɓe wari mo ka prison. Préfet o yalti e tournoi football wi ton. Ka o wi'uno, o kala yaltuɗo ɗo windi innde Doumbouya ko boni. Ma wayliti, ma waɗi ni, ma waɗi ni, on tigi yaara wa Doumbouya. On tigi yaara no on ɗo yaari non jooni Kankan min no ma yimɓe ɓe waalto e futuro. Ɓe susta ŋeƴƴude, fof no deƴƴi hokku Kankan ton. A nanta gooto no wowla fii Doumbouya. Sigiri ka woletaaki. Sigiri ka yimɓe ɓen no deƴƴiri to wa baali goɗɗo nanta. Fewndo ɗo ni, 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 ni. Hari ko haani ɓe ko Zérékoré. Zérékoré non ka ɓe yawnoo ɓe wari ɗo 300 personnes. Ɓe yahi ɓe naɓi ton kugaarji e téléphone ji, ɓe anndi ja Zérékoré kadi ko haala tun. Ton kadi deƴƴiino hokku. Hokku, deƴƴiino hokku. Haala alaa ko wowle. Goɗɗo alaa ñiƴƴude Zere Kore. Zere Kore acca ɓe waɗugol paneloy. Wala français. Non, vraiment, nous sommes désolés. On est en demande de justice. Justice e honno? Justice. Oɗo ɗon girde. Hakkunde Ala si mimo Zere Kore no lando justice, haray landara ɗum ko bale darta radio. Ko nous, on demande la justice pour Zere Kore. Ka TikTok ɓe jontan justice. Kaka ka Facebook. Justice on marɗo ko lando ɗo. O wono landade justice. Doumbouya avait dit, la justice est la boussole. Boussole no ka palais Mohamed V. Donc, en andi Zere Kore kadi si tawi ko ɓe hooloreno, ɓe ɗanori wa CEDEAO. Min ni o Zere Kore fewno ɗo no ɗanori wa CEDEAO. Goɗɗo susta haalde. Fof no deƴƴi hokko menti en dordu no waɗe. Sa noddi mo Zere Kore a wolay Doumbouya to ina réseau on no kupa. Ye réseau alaga. Minen réseau on moƴƴa. Ɓe fenay. Réseau no ton. Réseau MTN. Réseau Orange no heewi Zere Kore. Billahi wallahi tallahi sa faala noddu joni landoɗa. Andi kon ɓe inni ɓe. Min mi wolay ko mi andi ko. Mi wolay fop. Hande kadi mo bambiɗo fenaande. Inni ko ɗum ɓaaɗorta, minay ko fenaande. Jama on, jama on lannidii men. Hande kadi eɗen penaale mon ɗo. A nodda ɗo mo Zere Kore wiya, "Allo, mbari konno way, ça va?" O wiya, "Ça va, no marsude." Siɗo, tanke ɗo wolde ko faala ɗon ko. Tanke ɗo wowlude, hara on wolaali fii mayɓe ɓen, ɓe jaabotaako. Alanta ɓen tun, ɗa humpiti ko njelo maayi Zere Kore. Ɓe ina, réseau moƴƴa. Réseau moƴƴa, allo, allo, allo. Kere ɗon sikkude menen ko men feetuɓe. Ɗon sikkude ko men feetuɓe. Partage vidéo maximum possible. Mi anndina ɓe. Menen meɗen anndi ko ɓe anndi ko. Menen meɗen anndi ko ɓe anndi ko. Jooni si tawi on huli wowlugol hay ko annduɗon kon e téléphone. He? Si tawi on huli wowlugol ko annduɗon kon e téléphone. Min o Zere Kore ɓe lanndi hulɓinde yimɓe ɓe. Ɓe yasa wowli innde ko feƴƴi kon Zere Kore, haray ɓe jentima ka téléphone ji. Haray ɓe jentima. Na ya wowlu WhatsApp. Na ya wowlu radio. Na ya noddu goɗɗo. Ɓe hulɓini yimɓe ɓen fof. Ko jooni Zere Kore. Sa faala noddu goɗɗo landoɗa. Noddu landoɗa. Ɓe, o yaari, wo Avocat Sans Frontière yawno ton. Iɓe winday ɓe woola. Ɓe heddi ɓe, ɓe naɓi ka kanji, ɓe soofini ɓe haa ɓe jaɓi téléphone ji ɗi fop. Interdit de filmer actuellement la ville de Zere Kore. Kala innuɗo ma noon réseau ala ton ko fenaande, réseau no ton. Kala nodduɗo numéro ji ɗin feƴƴay. Ɓe fenana ɗo yimɓe ɓen. Hiɓe huli haa kamɓe kadi Zere Kore ɗon hiɓe huli haa hiɓe soofi e tuube. Ɓe, hari ɓe woola toon fii Dadis Camara, ɗum fof accino. Jooni ɓe addi ɗe otooje wiyeteeɗe Cougar. O yaali ɓe naɓi taw telen, telen, telen Dabola. Ɓe naɓi ɗon 105 ambulance, otooje yaanayɗe yimɓe si fellaama, yimɓe si waraama. Ambulance ko ɗa Dabola ɓe tippiniri ɗe. Dabola. Dabola ɓe tippiniri ɗe. Ɓe tippino fewndo ni, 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 ni. 130, 130, woɓɓe wi 130, woɓɓe wi 110 ambulance no tippina ɗon. Ko fii si yimɓe ɓen bu'inaama ko ɓe rondore. Maɗum kon to yimɓe mari ko nawna wano ɗum ɗo fotata ko ambulance yahanta ɓe. Fof ko fenaande. Bon, aw mi rappela, telen Zere Kore ɗon kadi ɓe lanni hulde. Huli hay ɓe soofa e tuube. Ah, se ngarti non e piiji ɗi. Haray ko rappelugol jama on tun saare nden fewndo ɗo ni no mapa. Hino mapa haa hino aana. E ngarta e o programme Ali Touré ko windi haa laaɓi. Ali Touré holli procès spécial on. On va retourner Kassory à la maison centrale. Il est prisonnier. Il est en prison. Il doit être en prison. Ah, miɗo humpa hannde ɓe wonɓe wowlude ɗo haalaaji ɗaatuɗi. Innano, yiide kondaani Dumbuya no waɗiri ni. Poro. Onon. Na onon addi Dumbuya. Enen kombo men yiiri Dumbuya ɓuri Alpha Condé e Diané e Damaro. Na onon wonno mantorde ɗo force spéciale. Ɓe wi mo ne'i, hettay ko ne'i ko. Na onon waɗi ɗum. Ko addirno ɗon Mamadi Dumbuya ko piya fulɓe ka wara. Nanga yimɓe, tortira, prena, naɓira ni, yaltinira ni, na ɗum formirno ɗon mo. Na ɗum addirno ɗon mo. Awa Guinée en soofidaama, en heɓi Lansana Contéjo keso, wiyeteeɗo Mamadi Dumbuya. Oɗo non, oɗo huwa en, ɗo duufa en haa nantondire, oɗo. Oɗo déjà kanko e gooto acca. Ko ɓuri yurmude Habibu Marwan, depuis o nanga, wayno wasama kala. Ih! Habibu Marwan majjinaama. Sabi deƴƴiri no fii no foninke men nge deƴƴiri. ɗo ni ko ɗum ɓe woni menacirde yimɓe ɓe. Fewndo ɗo ni, ni, ni ɓe inna jama on. Ɓe nangima men naɓirte no men naɓiri Habibu Marwan. Goɗɗo yiyata hay samakala, hay e radio, hay pagay goɗɗo yiyata. Fami, hay radio goɗɗo yiyata. Fewndo ni so politicien on buyno dogi. Ha, samakala ala la Guinée de. Dumbuya kanko o sokay, o puynay, o waray, o waɗay porté disparu. Kanko mo mari ɗi caractère ji ɗo joyi. Oy no huɗa. Ɓottere ɓen kullum ko Dumbuya no huɗa. C'est-à-dire, wonayɓe ɓen fof ka ɓaawo leydi. Sa woni nder ton a woli ko wolɗa o. Mawɗa yiyay tun pick-up 10 no gara ka mon hara. Et puis, no, ɗum no hulɓini. Sa yi ɓe no arana goɗɗo. C'est-à-dire, na fii no laawora. Kamɓe si ɓe aranima ɓottere ɓen si ɗa buusa hay kol. Ɓettere ɓen kullum ko nga laawata. Sa laawi ke ɓe fellete. Ko nden ñande mi nani ɓe wiya, "Bouge, bouge, on va te tirer." Tawa ko ma daroɗa. Ndi leydi nde hulɓini, walle yimɓe yennaɓe ɓe hakkunde ɓe. Hakkunde e Allah, hey. Jama no mari goy raison mum a wi'gol hotta e ndi leydi. Ha, Dumbuya oɗo o suwinaaki de. Fewndo ɗo ni fof no accidi Allah e Dumbuya. Ɓottere ɓen ko fenanaali ma. Rewa opposant, rewa blogueur, rewa journaliste. Fof no acci Dumbuya ka Allah. Fof no wiya, "Yele karma, si Allah ari." Awa ɗo yo Allah aru tun jooni nani. Si Allah araali, haray ngesa mba ngewi. Ɗo jama on noddi Allah e Dumbuya ko ɓuri yaawde. Si na ɗum, haray annde sori. Min ko mi yii ɗo kon. Si tawi Allah araali, haray feu rouge on huɓɓi. Ni, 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 ni. Ni, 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 ɗen toro Allah yo Allah aru non jooni. Yo Allah aru dey. Yo Allah aru jooni o faabo en. Parce que mi fenanaali ma. Fewndo ɗo ni jama o maapike. Gine mo yiɗa o gite ɗen no dunde, a yiyay kaya, a yiyay gite kaya kayaru. A yiyay gite picca kolir mo yiɗa o gite mum no dundi no monani goɗɗo. E hino le, hino laamiɗo ɗo on. Sayi Dumbuya yara mo meeɗi ma wiide wana kam militaire guerre woni arde a holtako. Pick-up uje no fawa pinka e hoore pinka. Ni, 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 foppu no torade Allah yo Allah arno. Kadi mo inni Dumbuya hulɓinaaki, haray mi annda ko no faalɗa wolde. Dumbuya no hulɓini. O dogini yimɓe ɓe fof leydi. Foppu dogi. Hannde na commerçant. Leñi ɗin kadi fof kanko o duufi, alaa mo o waranaali. O wari Fulɓe, o wari Forestier, o wari Maninka, o wari Soso. Kanko fof o duufa, hay landu ma o ƴiniray. Har siga o lanɗo ɗo heɓaaki. Hakku, lagina hari meeɗa heɓude siga o ɗo lanɗo e wongol dundaranke. O ɗo wallahi billahi tallahi kanko leñol gootol o accanta. Ko ɗum ɓuri yurmude koy. Andi bete si ko Fulɓe tun o piyayno. Ndaare ko huwi kon Sere Kore ɗo. Et puis, yimɓe ɓen no inna ɗe justice, justice, justice. O yaali waɗi hitaande. Waɗi hitaande. Ko feƴƴi kon. Ka looɗe Isa si ɗe sumi ɗo ka ɗum. Haani hay gooto yaali waɗɓe ɗum ɓe. Hay gooto. Ɗon kadi o warno Soso, haa naafiki sintiri koy. Hee! No, hey! Dumbuya o si ko prophète joni, buy rewayno mo ma o munca ɓe. Hey, ko woni huude, piyono hakka. C'est-à-dire, oɗo inno Soso ɓen kituɓe jaɓaali kitude. Ɗon kadi mi nanno justice fii Koronti. Justice pour Koronti! Justice pour Koronti! Ɗon kadi yimɓe doguɗo yahi ɗo no faamina no moƴƴi. Yahi naɓi maaro, naɓi ñaameteeji. Alaa ko geraali, Dumbuya accaaɓe gayni mooɓude, o neli militaire o yo yaha ngara seeka ɓe. O inni yaha e seekon ɓe haa yona. Beppinon ɓe haa ɓe nantondira. Kadi ɓe beppini jama on vrai, vrai. Ɗum kadi haani fuu ñaawaaka. Goɗɗo no wolana men ɗo fii ko feƴƴi Sere Kore, hay ko waɗi kon Kalum ka capital. Haani ɗum taw ñaawaaka ɗo wolana men ɗo fii ko feƴƴi Sere Kore. Jama on ta mono. Jama on ta mono. Si ɗon moni, on gerda e Dumbuya. Jooni non mi haalna on ɗo kadi haala woota. Ka waawa ton anndutude. Taw on hannde ni, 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 Lagine fof no maapi. Fii 31 décembre. Jooni haray plan on ko wi'gol reconnaissance laamu Dumbuya ngu. Ko ɗum ɗo o woni ko holla. Wo à partir de 31 décembre. Wo en fof ko en yaltu wi'en Dumbuya na président men. Ha? Ah, baba. Konto holten ɗum. Taw mi yara ndiyan haa koman ton hannde on konto woleten ɗum. O aray à partir de janvier, 1er janvier. O aray jama Lagine fof ko yo yaltu wiya Dumbuya na président mum. To faala anndude on mbo wolta ɗum ni, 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 la huppa o mi kellana mo. Wolɗo ɗum wo mi jonnay mo 10 millions francs Guinée. Hara noon naa ka suudu de on tigi wowli. Haa ko yawa ka palais. Hara no jogii micro. Wiya Dumbuya na président hannde kadi. Miɗo faala on ɗon tun gooto pet min mi wallinay 10 millions. Fiima. Ƴetta tun micro. Ya, na de yawgol mato to daro. Ko ya yaw haa ka palais Mohamed cinq ɗa. Sa feƴƴi palais Sékou Touré ya. Ara haa ka barrière je pentiraaɗe e blanc, rouge. Waɗa ni micro makko. Dumbuya, tu n'es plus président. On tun mi faala yi'ude. On Guinéenjo ɗon, on meɗen humpaamo. Lagadina noon min tun humpaamo. Onon kadi, onon ka, e oɗo o ici à Zérékoré. Non, na ngindi réseau wala Zérékoré. Eh? Ah, Kalu, noon tigiri le. Balde, balde. Gooto pet ɓe humpa. Hooreejo. Ɗa humpa nde ñalaande ɓe. Gooto pet mi faala. Min on do mi wallini 10 millions. Min day min mi watta. Min on ayna yo mi fen. Min on ko mi watta, ko mi watta, kala ko mi watta, mi waɗa. Min mi naati ka nder palais to. Mi yi'i. Naati ɓe yalti buy na toon kadi fillitani kela. Min ko mi wi'i, kala waɗɗo no mari 10 millions. A'a, yo Aliou Ba yaw. Si tawi Aliou Ba hewti ɗon, ottere ben ko lonkoso laamata ko leydi ndi. Kono noon, foro, hunduko, hunduko no, hunduko. Ɓenni ɓernde no huti hunduko. Est-ce que ñande goore gardi on faala no nangodirde ɗon? Kalum fof mo kala waaloro no waawi uddoode. Nden ñande kalum mo kala faatu, mo kala faano naatugol e boɓi goɗɗo nden ñande. Ay kalum ɓe wopondiri ɗon kamɓe gardi on. Miniti 30. Kalum fof mo kala faala no naatugol e boɓi goɗɗo. He Guinée no wuli reedu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ko nden ñande yiyataamo moto no doga haa sikka seeno yewtike. Nden ñande yiya otowal no faala ƴawde e hoore rond-point. Sabu gardi on no fellindiri ɗon seeɗa ni, haa Mara Kamara yalti wowli. Min ni saare kalunde fof, woɓɓe ka ley danɗe sori. Woɓɓe yahi naati e nder koloyɗi. Hara wana e hunduko. Hara na e haala haala. Min ni an e wona pere. Fewndo Mamadi Dumbuya faala laamu ngu. Fewndo Mamadi Dumbuya faala laamu ngu. O yawno haa o naati ka palais. O naati, o inni nange Mamadi Dumbuya, nangi Alpha Condé, waɗi mo ni. Pak! O wi, "Awa, he, a heƴi e joge ki kala." O wi, "Ɗo non, hiɗen wondi ɗo Alpha Condé. Menen ɓe naɓuno men haa ka suudu ka Alpha Condé naada ɗon men salmondiri. Ɓe inni men ko ɗo Alpha Condé woni nder ɗo." Acce ɗon, hay 100 francs ko mbuuɗi. Mi ko mi mari ko mi pari. Inna mi maayan ton de. Ko mi ko kala suusuɗo yahugol ko ɗum mi wallitorta mo min. Min naali yo goɗɗo yahude. Mi wi kala suusuɗo waawi yahude yo yahu. Est-ce que min nima ya yahu? Mi forsa goɗɗo dey. Andi onon on sendindira yaadu e daragol. Ɗum no yurmi non ha. Ko mi wi kala yahuɗo wi ɗum le 31 décembre. Ka dambugal palais ɗon ƴetti micro wi, "Haray Mamadi Doumbouya hande kay na président." Ko on ɗon tun men humpa. Na man kala kadi mo annduɗon no waawi waɗde ɗum. Min ko 10 millions francs Guinée mi woli fii mum de. Voilà. Na 10 millions francs CFA de, million francs Guinée. Ah, baba. Kono miɗo anndi na ko wolte kon ka téléphone ji wolete. Wolete ka radio. Na ɗum kadi wolete Conakry. Anndi e yewtere ɗum woni. Anndi piiji ɗin. Si min ni ɗe woɗɗondiri e laamu ngu, sikkon ko sama kala. Enen tigi ɗe watti hoore men sama kalaaɓe. Faami? Enen tigi ɗe watti hoore men yimɓe sama kalaaɓe, ten jaɓu ɗum. Ko annduɗen kon fof ko impossible, ɗen anndi kadi ko woni kon possible. Haray nayo jama on seyti. Si haldaama, fottaama, huunde waata wonde, jaɓe. Jooni ɗo, si en faami, haray jama on fof no acci e junngo Allah. Faami? Mi silan gollande ɗi CNRD, haray la waali sera ton, frère. Sera ton. Min mi buynaɗo ɗo añiije sola, Say gollanooɓe Mamadi Doumbouya ɓen fof ko ni wayi, haray no moƴƴi. Min ɗo, min ko mi anndi mi woni wolde peti. Aha. Ko mi anndi mi woni wowlude. On faami? Na innugol on ɗo huunde waɗa hara nde watta. Moi, je connais de quoi je vous parle. Min ko mi ɓuri on anndude Doumbouya ko feetuɗo. Min noon miɗo anndi ɗum. Jooni noon mono huuti ko mi wowli kon. 31 décembre hewti. En annday. En annday de. Dadis Camara waɗaano duuɓi 3 ka laamu. Ay, yimɓe ɓen fuɗɗike yennude la. O yenni ko soƴata on. Min ko wondi en ko yewtugol on. Mono moni. Mono moni. O donne l'argent d'abord. Min jonnata de mbuuɗi mo waɗaali hay fuy. Min mbuuɗi anndi mo ñaamayɗi. On tigi waɗay mi yiya. A faami ne? Min na haala haala. Min ko min jonnata bandi. Bandi mbuuɗi. Ko dekko. Ɗo sikkude arnaque mo oɗo wadde on ko ɗum watti on jama on ne ɗum lannino ɗo. Minen tawa yahay haa arta. Min annda a waɗi si min jonna ma. A jonna min numéro famille ma on. Faami ne? Jonna min numéro famille ma on, min naɓana ma ɗi ɗon. Sa hewtoyi a arti. E away ɗon feeti ko foti. Onon ɗon feeti ko foti. Min ko mi mari ko mi wolana on. Ko laaɓi kon. Ye, oɗo wo, non, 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 min no woodi yimɓe ɓe mi wolta ɗo fii mum. Yimɓe, min taw neɗɗo si tawi ka wolowo, tawi taw 10 personnes watama ndarude. 500 personnes watama ndarude en direct, mi wolta fii ma. Min taw, on arta ɗo waɗa ɗon ɗo yimɓe promotion, yimɓe ɗaaniiɓe. Yimɓe ɓe anndanɗa hoore ma, yimɓe abbo mi walle. Yo, frère, haɗi lan faala yiide ya commentutu ɗo. Yahi fowtoɗa 15 minutes. Faami. Ya foɗɗa 15 minutes taw. Min si tawi no woodi neɗɗo mo dayno mum dankaaki, yimɓe uniraaɓe utte. Min arta ɗo holla yimɓe ɓen désordre. Min ay en natalan ɗen tindondiri. Ay mi tima ɗo, yaw fowtoɗa. Faami ɗon créé faux compte oyi. Ɗon ara tun e page ji wonɗi populaire. Ɗon haɓɓiti yimɓe wola e fii mo. Faami, min non min mi wolta fii mo. Min. Moi, je parle pas votre nom. Allez vous voir ailleurs. Allez vous voir ailleurs. Comprenez? Donc, c'est ça. Bon, retenez-vous cette programme, cette mission, cette stratégie, une stratégie très longue, très longue, les partenaires. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, dans ces vidéos live, goongaaji goo yaltay ɗi laaɓa. Mono faala huutora ma acca ɗon. Menen ɓe ngalaa ɗo mone hay gooto. Kono Konakiri yaani ni. Hande goo mi fayamini mono no woola angele. Hee! Awa ɗaɓɓugol laamu ngun. Wat, mi bulo kay. Min, inna, min mi arda ɗo fii yo yimɓe mono ma yo yennindirde. Min kala arɗo ɗo tawi no moni, min mi ittete ɗo. Min mi arda ɗo fii yo yimɓe mono de ma ɗum fii yo yimɓe yennindir. Kala arɗo ɗo de koni mi bulokete. Min accu an ala e mo. Min ayo welataala. Fii on yennantomi. Ka ɗon sikkude on yoɓay la woni si ndaaromi. Min on yoɓatalan ɗo 100 francs. Hay, c'est-à-dire ko ɓuri kon kaanude kadi, ko hay ndaarooɓe ma ɓen, hay ndaarooɓe ma ɓen. Tawata ɓe wata partage de vidéo ma. Ɓe ngara yenna ma ɗo ronka ɓe bulokude ɓe furka. Min kala mo yiɗala yo seeku leydi. Mi ajaala e mon de. Min ɓottere ɓen ko waɗani goɗɗo naafiki yaagal fii ya yiɗa. Min ka mi ngurdam mon e annda ngurdam mon ɗum no wani lawa ko oto dogata e gudoro. Ya waɗala ngara ka page an, an ka on ba biyan kadi mi bloqué parce que ñande oɗa aɗa winda ɗo e ñeelo e pocca paccare attends. Voilà. Tan j'étais banni de ma page directement. Min yimɓe wonɓe ay ɓe yimɓe fof mi bloqué. Yaare ka YouTube ton ko ton woni place mon ni. Ka YouTube woni ka place mon ni ni yaare ton. Mi sokka juuɗe mon de, min mi bloqué. Mi bloqué yimɓe ɓe ala cerveau ɓe. Min mi araɗo e yeddondirgol e yimɓe. Faalaɗo mo yeddondira o Konakiri no ɗon meɗen transition. On yennata yenneteɓe. On yahata ɗaɓɓiton ɓe duwa ɗon ɓe ɗaɓɓutude. Faami? On yahata ɗaɓɓiton ɓe duwa ɗon ɓe ɗaɓɓutude, on yahata yaadon ɓe duwa ɗon ɓe yaadude. Ko argol tun fuutenno yimɓe ɓe. Jooni noon o yahay ka YouTube to. Kala mo mi bloki ɗo, yaw recherche mi ka YouTube ni ni kadi meɗen ton ya direct. Ko yahata 121 personnes no ndaara en telen ka YouTube ton. Kamɓe kadi ɓe bigo payo, ɓe commentu, ɓe like, fita jama on ɓurdu. Pagay ala hakkundeji men min. Mi en gerdata de min kala arɗo ɗo holli fuutes on tigi yahay. Direct. Kon woni ɗum. Ça, c'est quelle mentalité ça? Hein? Ara tawa goɗɗo no wadde live mum. He? No yewtude ko andi, ara yenna on tigi. Inna a ndaaray. Aa, menen men bulokete de. Menen si ɗa moni, ma iɗa avance ko foti. A yahay fowtoɗa. Kala ɗo sikkuɗo go, no hacca e ko ndaaroton mon. Ndaaruɗon on ndaara fof no fota. Fof no fota. Min ndaarooɓe lan ɓen ko yimɓe fidelɓe. Annduɓe senndidirɓe sawa kala e soobe. Faamine? Yimɓe fooɓe. Mi jaɓanta on ɗo yimɓe la'ifuuɓe. Yimɓe añaaɓe. C'est-à-dire iɗon aña, iɗon añindiri. Yimɓe ɓe anndaa ko faala. Yimɓe ɓe gosotaako. Yimɓe, c'est-à-dire, on faala mi wola on honno nene mon e ben mon jombindiriri kadi ne. Yimɓe fottirɓe ni. Yimɓe ɓe pino otto fottindin. Yimɓe ɓe, acce yo ta mi seeku toon. Hakkenna ko hakka ɗo. Dumbuya iwi, tawata kadi, e honno. Alpha Condé iwi, tawata ko siga Dumbuya laamoto. Onon ɗo mari ko, na laamu ngun hakka Lagine, ko laamaɓɓen hakka. Ma ɗum Alpha Condé wata iwde, tawata ko siga Dumbuya arata. Hayno mo ndaari système ji men ɗin, tawa ko non tu wawata yaarude. Wallahi billahi tallahi, tawi ko non tu wawata yaarude. En tant que Guinéen wonaali normal, andi ko faala, ko siga Alpha Condé, Dumbuya e ɓurɓe Dumbuya arata laamagol en. Ko, ma ɗum ko ɗum wonanimo bonnaaɗo. Ha? Ko ɗum wonanimo bonnaaɗo. Yimɓe fooɓe. On gerda e hoore mon. Faamine? Donc, sa yi Guinée toujours nge soƴay en. Sa yi toujours Guinée ko naajindirooɓe jama on tun arata. Ko parce que mentalement yimɓe ɓen no boni. No si yimɓe ɓen no boni, ma haray ɓe yoori hoore. Faami? Haray ata nannaki. Voilà. Yahay foto ɗon. Faamine? No paga yala. Menen yiɗuɓe ɓe ndaaray men, ɓe yiɗa men ɓe yaha. Hara kadi ko kamɓe sonji. Faamine? Voilà, ɓe seeka en sondo o e sondo. Saaji ɗi fof ɓe beppina en. Haa yona yokko. Bon, rappelez-vous, chers compatriotes, telen ka CNT. Ino, telen ka CNT. CNT o, no anndiri ɗon non luwaaji ɗi waɗaama, sariyaaji ɗi. Sariyaaji ɓurɗi bonande leydi ndin, fii yo Mamadi Doumbouya laamu. Sariyaaji ɗin ka CNT, no anndiri ɗon non, ɓe wanno ko wiyetee ko délégués spéciaux. O faami? Ɓe waɗi délégués spéciaux haa ɓe gayni. Ɓe inni taw accu ɗum feƴƴa de, ɗum feƴƴi. CNT on waɗi ko wiyetee ko avant-projet. Fo yalti wi avant-projet on no moƴƴi, telen maɓɓe ton. On avant-projet ɗon. Ɗum ɗon kadi feƴƴi. Awa hannde ɓe noddi ko wiyetee kon écoute, argol jentondira fii avant-projet on. Ɗon hannde avant-projet on, ɓe wiino, ɓe yaltinay mo d'ici février. Avant-projet on no windi ton, faalaaɗo wona e candidat. Rewa Doumbouya, rewa ma an. Wo kala lanndaaɗo no waawi wonde candidat à 35 ans haa 80 ans. Wo rewa soori, rewa ko rewa soori. Donc, haray ɗum waɗi, kanko Amara Camara o yawno ka wiyetee ton Farana. Ka ko way Kerouane, ko entre Farana Kerouane, o yahi o yewti ɗon, o yahi fuu saɗata Mamadi Doumbouya wonde candidat, ɓawto ka ɓe firti haalaaji maɓɓe ɗin e konnguɗi maɓɓe, tawɗi buy hino anndi. Awa ɓawto ɗum, awa ɓe windi ɗo kadi ko hulɓini. Haray non jama on no duwa nande ɗum hay si ɓe faalaaka nande. On avant-projet ko windi ton ka article numéro 2, haray dey kala faalaaɗo wonde candidat no waawi wonde candidat. Aa ɓe holli. Fof no anndi ko ɗum ɗon winndira e ko fiyonnu ɗum wona waɗireede. Faami? Haray on avant-projet ɗon ɓe wallinii mo, wo fii yo élection ji ɗi waaw laatagol taho. Yo non avant-projet on ɗon, haray o yaltinte ɗon. Fof ɗon anndi non ko winndi kon ka charte de la transition ton. Haray ka tigi tigi, e hino ɗo no winndi haa laaɓi o yaha janngon article on, Média Guinée. Winndi pos haa laaɓi pos. E hino. Créé kadi faux compte ngo, arine ɗo kadi abbo mi bloqué. Tampintinni. Kay ɗo ɗon créa faux compte o, ɗo kadi a yehi. Yaw fotoɗa 15 minutes. Ka YouTube to ya to ndaari ɗo. Salla salaki. Min, are ɗo winndi kon faala ka on bloqué. Ɓe holli ka avant-projet na hino ɗo ka ɓe fotti ɗon hino. Hino. Voilà, hino ɗo. Ɓe holli ɗo wo ko yo jentondire. Wo ko yo jentondire, mo kala ko yo tuɗu noppi, jentondire. Haray ɓe holli o avant-projet ɗo, ɓe jindini mo. Ɓe haylini avant-projet on. Ɓe yiltini, ɓe naɓi Europe, ɓe naɓi Amérique, ɓe jindini e nder Lagine fof. Ɗon anndi ko 600 millions, woɓɓe wi ko 600 millions franc guinéen woni ko ɗum jindinira e aduna o. Ɗum Dansa Kourouma duufi ɗo. A ɓe holli ka avant-projet ɗon. Waray ɓe salmina taw Guinéen ɓe ɓen. Waray ɓe weltori o ko jaɓan ɗon ɓe avant-projet on kon. Oɗo kadi ko ɗum lan noddirde ɓe. Allo? Ɗo, si ɗa noddude lan, wowlu ma coupa, s'il te plaît. Ah, ko ɗum woni ɗum yimɓe fooɓe. Onon a anndi ɗo numéro goɗɗo o ɓuttinta. Ça, c'est quoi? Hein? Mi yiɗa si kadi piiji. Yimɓe ɓe wona normal. C'est-à-dire woɓɓe si anndi ka numéro ma ɓe noddi tara ɓe ala ko ɓe wowla, ara ɓe annda e situation leydi ndi. C'est quoi ça? Si tawi meɗen jonnude on info leydi ndi, neete, ne'e. Aya journaliste usta wolde. Ko ɗum woni si kadi piiji mon ɗi kelɗa. Yimɓe fooɓe. Hein? Yimɓe ɓe informaaki. Telen ka CNT, ɓe holli ko yo jentondire. Ɗon anndi avant-projet on, fof no anndi mo, ko winndi ton kon. Dansa Kourouma haylo diye ɗum haa o naati Conakry. Awa e nder ɗum, Dansa Kourouma o, wona hulowo problème, na hulowo nambara. Haray Dansa Kourouma holli taw. Haray no anndirɗon non, bandiiji buy détourniɗi leydi ndin no nannga soka. Ɗum kadi no holla, no jaɓa. O ɓe holli kadi bonɗuɓe buy no dogi. Iɓe tora artugol, ɓe darto yeeso sariyaaji leydi ndin. Ɓe jonnita ko ɓe ƴetti ko. Haray ko ɗum wonano wowleede ka CNT ton. Awa en gerda enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo en annda en na en baaba gooto. Ay, ɗi fof kontiji ma. Ɗo kadi a bulokama, yaw fotoɗa 15 minutes. Ɓe holli haray ka CNT. Ɓe ndaarayno ɓe yaltinira avant-projet on. Ɓe vota luwaaji ɗi. Ɓe waawa deppude avant-projet maɓɓe on. Avant-projet on non no ton. Faalaaɗo o jaɓa ma acca ɗon, min non miɗo tawa e ɓe jaɓataa ɓe. Kono ay haala men ƴettaaka e leydi ndi. Ɗum mo kala yo ndaaru no gerda. Ono wiiɓe no janngi, ma hino faami, ma hino anndi, ma no anndi ko annda, hewti anndaade. Donc avant-projet on ɗo ɓe wallinii mo ton ka hoore taabal ton, hannde ɓe yewti fii mum, ɓe holli wo ɓe yaltinay ko neeɓa on programme ɗon. Hannde kadi Bah Oury ƴettuno yewtere goy. Bah Oury premier ministre on o waɗɗo yewtere yurmunde. Yewtere yurmunde, yewtere nde anndanɗaa hoore ma, yewtere yurmunde. Bah Oury o imo miijitoo tun ko feƴƴi, depuis o heɓi mbuuɗi mo miijitoo ko feƴƴi. Bah Oury hannde ko jonnaaɗo haala o imo miijitoo kanko e Ba Mamadou ko ɓe gazano gaz lacrymogène. Wo kanko e Ba Mamadou ɓe puɗinano moƴƴa moƴƴa. Ɗon anndi Bah Oury, Ousmane Gawal ko petit um makko. Bah Oury holli, hino ɗo goy miɗo jogii article o, woy mo maanditi ñande goore. Kanko Bah Oury. Woy mo maanditi kanko e Ba Mamadou ñande goo. Ko ɓe gaza lacrymogène fota fota. On anndi Bah Oury no décidi. Kanko kadi o parti UFDG, ay tun o hendaaki. O geray reweteɗɗe fof no ɓe bonnira on parti. Hino ɗo min mi wolta ko windaaki. Min ko ko windi tun mi yaltinta ɗo. Min mi kereyata. Min ko ko windi haa laaɓi poy hollirta. Kala moniiɗo. Kala moniiɗo. Kala tawɗo no moni geray. Min mi haalani o ɗaɓɓooɓe laamu fof Lagine ko gooto pet. Mi wonani ko Cellou Dalein tun. Luttuɓe fof noon so on woli ko welata mi, mi eyno eyno. On yii. Min hay fuu si mi inventata. Moi, je n'invente pas. Oyi Bah Oury se souvient, on était gazé avec le doyen Ba Mamadou. Ino ɗo? O yii. Regarde, min ɗo kala ko mi wolɗo, min mi inventata. Min ko ko windi. Ma ka information henda. Min na haala wowo. Min arɗo Sénégal ɗo, min na mi labutaane. Na bloc mi gollata. Min kala faalaɗo jokkere enɗan no mari famiiji ko yiida e mum. Ko mi ɗaɓɓitirton mi? Honɗum humpira ɗon mi? On alaa moyen. Hay goɗɗo yiidata e mon hen ɗo 1 million franc CFA. Honɗum ɗaɓɓitirton mi yimɓe tampuɓe? Min haaju an alaa e yimɓe tampuɓe alaa goɗɗum. He? Awa nda mari page o e nani. An kadi mi wulima jooni si mi bloki kunɗo acci mi accira ni. Heɓa ka wola fii ñeeloy mo ma. Ye! No, no hulɓini, ɗon hulɓini, ɗon hulɓini, ɗon hulɓini, ɗon hulɓini. Allo? Ko on boni? Ko min Idrissa. Ko on woni golle ma? Min. An kay, an Idrissa Blandi. Eyyo, miɗo wadde, ko ɗum ɗo puus puus mi watta. Ko on woni puusu puusu? Ko njandi. Njandi on, ko on watta e ndin njandi? An koye njandi gollata? Mi fijirta woni koye place. Place on no. Place banana. Goonga e fenaande on ɗum ɓuranma. Goonga ɓuranimi. On ɗum feniranta. Non, sama kala rek woni. Min, a yirira wa neɗɗo sama kalaajo ne. O ko soobe jokkan. Subhanallah, ka vidéo ji mi ndaari ɗum. Jooni non, ko honno noddirtami wonde ɗayna ko puusu, puusu, puusata, wonde kadi inami koye banana yeeyata. Ko honno woni golle ma? Ko banana woni golle. Ko banana yeeyata? Eey. E ja non a heɓi mbuuɗi koy. Eey, on fuɗɗike jooni nani. Ko honto woni ko mon, ko Maali? Non, Kundara Bajar. Kundara Bajar? Aɗa humpitoode mawɓe? Eey, on jantu wonon le humpito mawɓe ɓe. Min mi alaa mawɓe fof maayi. Min ɓe wuuri taw. Awa Allah wurnu ɓe ɗo. Amin ya rabbal alamin. Mawɓe ma ɓen no wuuri? Eyyo, i selli ken. Selli ken. Ɗa nelda ɓe? Meɗen wondi. An ko ay mawɓe ma ɓen wondi? Eyyo, ay mi heɓi kam mi wona. A darni suudu? Eyyo. Awa an o banana marsirima. Eyyo, ko yettude Allah. Awa ko wakkilagol fota fota. Ko no fannoɗa yewde ɗa ya noddila? Ok, jooni mi nodda yeeso ɓay ni, mi annda si tawi woni a heñaaki seeɗa. Mi heñaaki, wowlu kala ko faalɗa. Faala e yiidu. An e hombo? Enen ɗiɗo. Yiiden fii on. Yiiden tun. Ko honno no yiidante? Ay, fus ko fii tun. Yen waɗu ɗum fuu fotooje. Waɗen fotooje? Eyyo. Ko honto watta ɗen fotooje? Ka téléphone. Mi yaha yiiden fii en waɗu foto. Ko mi yahata. A mari moto? Eyyo. Ko honto wonɗa? Mbuur. Iwa, ɗa waawi iwde Mbuur haa Dakar fii en waɗu foto? Eyyo. Sa heɓi on foto, ko honno watta on foto? Mi publiyay. Publiya ɗum honto? Ka Facebook. Ko hombo ndaranta ma ɗum? Sa publiyi ɗum, ko hombo ndaranta ma ɗum? Yimɓe ɓen. An ko ɗum ɗon woni faale ma o? Eyyo. Eyyo, ɓe Kundara Badiane. Eppi ɗon fini ɗon laba. Jooni ñande mi yahi Mbuur o, mi noddete nan. Awa nani. Hiɗa janngi? Moƴƴa non. Qur'aana ka français? Faransi fof e Qur'aana. Kono ko Qur'aana ɓuri muutaade. Ah, faransi on kadi a soofinay? Eyyo, non kay mi soofinay moƴƴa non. Jaa non hiɗa kelɗi e? Eyyo. Banana on no marsude. A okkoray lan non banana si mi yahi ka taabal ma? Na? Wiɗa? Min sa okkoray lan banana on si mi yahi haa ton. Moƴƴa non. Awa alaa problème. Jooni non an ko honno yiiruɗaa fii Lagine on ka haaju ma alaa? Ayɗa yeeyde banana. Fii on ɗum ni ɗum. Fii laamiiɓe ɓen ton. Ka haaju ma alaa e laamu an ko banana on ma pinna. Laamiiɓe on to Gine ɓe walla Senegal ɗo? Haaju ma alaa e laamiiɓe Lagine ka? Kolooje maɓɓe ɓe fof. Ye, la ilaha illallah. A jaaraama nan. Awa, albarka, jooni e yeeso. Pay koy koy Badiana. Wotan, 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 ala. Hannde kadi, hannde kadi yiiraama. Tapote live on, tapote, tapote. Ay, ɓen no hakkundeeji men, yimɓe huɗaaɓe, yimɓe ñanneeɓe no hakkunde men. Bon, rappelez-vous, on va vous donner des numéros de téléphone là où vous pouvez appeler, vous allez intervenir à partir d'1 heure de temps, 30 minutes. Menen yimɓe ɓen no yiɗi men nani, menen yimɓe ɓen no yiɗi men. Aha, menen na men ƴiiƴam palla. Menen si goɗɗo no moni, ma yiɗa maapi, menen yimɓe ɓen no yiɗi men. O yi'o ɗo ko fii yo men tiiro fotooji o posta, ko ɗum kanko haanini mo. Ko mi yawɗo haa ka woɗɗi non ngoy. Ko mi yawɗo haa ka woɗɗi. Mbuuru, fii yo men tiiro fotooji o posta. Awa, awa en tiiroto fotooji poste njaatigi enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo en tiiroto fotooji poste. Min ta gooto tiiran foto. Hannde kadi mi interdisay woni foto e yeeso an ko. O yi miɗo wayi, miɗo laba ha. Miɗo laba ha maayi petit. Jama on no yiɗi fotooji an ɗin ka téléphone maɓɓe. Jama on no yiɗi ndaarugol lan ka téléphone ji maɓɓe. Mi tiiro fotooji mi jonna ɓe. Ɓe wona happiness. Onon non hay goɗɗo ndaarta foto mon, yimɓe añaaɓe, yimɓe ƴettooɓe. He, kono miɗo hutii on. Miɗo hutii neɗɗo ƴettoowo foto goɗɗo waɗa profit. Eskorooji, eskorooji. Ƴetta foto goɗɗo waɗa profit. Ala. Jooni a yimɓe Dumbuya ɓe watti arde ga inna en bravo, on beppidete. So on addaali o kaalisi ko wonɗon wujjude addon jooni non mi geɓalal ngal. Mi seeka e on. O kaalisi Simandu, 6% on. On adda e geɓalal ngal, so on addaali. So ngaddaali gewalal ngal haa le 31 décembre, o yahi ko mi huwata on ko. O sikkude pagay no hakkunde men. O ngadda o kaalisi ko wujjuɗon ɗon, tuufa ɗum tu sooda otooje façonji façonji. O yiɗa on haawo yimɓe ɓe. On gayni, he? Onon kadi ñande o gouvernement mo nanga naɓa kiriyefu. Kono mi annda ɗum ko honde tuma. Annda ɗum ko hitaande honde. Oɗo pallunude Alsana frère, s'il te plaît. Kombo woni o? Kono woni fii on Alsanaajo, mi annda. To on bonnan hakkil. Kono woni Alasana? Je connais pas. Bon, les gars, lan anndi buy no faala yewtude hakkundeeji men. Jooni na ɗo numéro ko waato noddude WhatsApp ma direct. Mi yiɗa noon haala ngi ala important ngi. Jama on si noddi ɗo hannde kadi haray ko memugol haa naafigi sintira. Ok, mi waɗana on ɗo numéro mi épingle parce que haray buy no faala yewtude wondeeje ɗen. Hannde kadi welay ɓe. Nodde ɗo mi épingle ni on ɗo numéro on. Telen ka Facebook tun, yiyoto numéro on. Ka YouTube kadi haray ɗo weltana. Jama on mema e ɗon nodda. Téléphone on no huɓɓi. Lanndondiren piiji ɗin. Ah, ay ɓe fuɗɗike noddude o ko numéro Portugal. Waaw, waaw. Numéroji ɗin no multipliade. Ɓe Portugal, ɓe France fof no nodda. Ko nen e kullum kum. Hop. Abbe mi redémarra téléphone o fii yo appelji ɗi waaw naatude. Voilà. Haray tappete, tappete. Kala mo partage hal ɗo ta nodda. Mi taw lanndo lan fii Baaba Bari de. Ta gooto lanndo lan fii hay gooto. Mi annda na mi marata yimɓe, mi ala kampo yimɓe. Kala faalaaɗo lanndaade fii yimɓe, yo yahu lanndo ka faalaa o, min mi annda gere fii hay gooto. Hay gooto mi annda honto woni. Personne. E ko fii on lanndanto ɗon mi fii yimɓe. Ka ɗon halfini lan ɗo goɗɗo. Ɗon halfini lan goɗɗo. On fof ɗon anndi honto Baaba Bari woni ka. Ko lanndorto ɗon lan fii makko, mi annda. Hoolo, jooɗe hooloro yimɓe tan. Hooloro hoore mon. Jooɗe non ko yimɓe wallata on. Fewndo ko mi woni maapaade o, ni fewndo ni, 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 ko fii Habibu Marwan. Oyi. Yurmi. Habibu Marwan kañum, jama on goɗɗo annda fii mum. Walla ko winda no tumpirintinna. Ah, appelez maintenant, le téléphone est redémarré et allumé. Comme habitude, comme souvent, appelez au 78 142 62 28. Yee, hannde kadi en fuɗɗora e France. Oɗo noon ko photo jiwum luppiiɗo. Photo jiwum, photo jiwum. Allô? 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 Allô, oui, bonjour. Bonsoir, Paikoun Saré. Ça va? Ça va, tu vas bien? Oui, ça va très bien. Vous êtes en direct en ce moment. Oui, je sais que je suis en direct. Comment tu vas? Ça va? Ko on fulɓe, jaaɗo nana français o moƴƴa non. Ko onon na photo mon ni ka? Ina photo an, ko photo ɓiɗɗo an o. Miñan an de. On heɓino ɓiɓɓe? Non, non, non. Ko miñan an jiwun kun. Onon on alaa ɓiɓɓe? No, min mi alaa ɓiɓɓe. On jombaaka? Min jombaaka. Fii ma no wela lan, Paikoun Saré. Fii on ɗum mi welanta. Fii on ɗum mi welanta. Parce que mi suivete. Ɗon suiva mi depuis quel pays? Mi ko France mi woni. Onon e Macron, iɗo yiida? Min ma min e Macron min yiidata de. Kono ngolloto? Ah, parce que direct ji ma ɗi welata lan. Ɓay ñande ñande mi daarete. Ah, ok. Ah, min kadi min natayi ɗon mettanmi, min kadi o welila. Awa. Ay tagaaɗo si acci aduna Allah o fof wiino yiɗuma, an kadi yiɗumo. Haa ñande o holli o mettitiima, o laamu o mettitiima. Ko goonga de. Ah, ko honto e Guinée? Ko ɗuma, ko Mamou. Ah, anndi no Mamou ɗon onon o wujja e fureeji ka? Paikoun Saré, min mi annda Mamou moƴƴagoy. Ko honto annduɗon? Min ko ka quartier ko mi woni ɗon mi anndi Solo Primo. Hii, hari kon ganjamaanu ɓe jam. On jannguno lekkol? Ɓen jannguno école. Ah, ok. France no welde? France no welde seeɗa, mais Paikoun Saré no répétude plus de deux fois. Awa yaafe. Yimɓe ɓe woni noddude. Jooni men noddoya on kadi nan. Awa albarka, on jaaraama nani. Ça fait plaisir nani, Paikoun Saré. Ok, on jaaraama albarka. Ma on aray ɓe ɗo ko France woni, ɓe holli tun wo giggol bonana yiɗaaɗo. Ay ɗon anndi aduna ko non yarata, woɓɓe yiɗe, woɓɓe ronka yiɗude, woɓɓe kadi yennama, haa naafiki sintira, ay aray ɓe monani ma. Ɗon anndi fof fotata. Allô? Ɗuyte volume téléphone mon on, s'il vous plaît. Téléphone mon on ɗuytoto. On ɗannina téléphone on takko mon so on jaɓi. Yanda. Ok. Ko fii Alhaji Cellou Dalein. Ah, ok. Ah. Ok. Au fait, honno wiyanteɗa lan faala yewtude ɗo yewtere wootere. Ah, eɗen jenti. Parce que menen nini ko Conakry men woni. Menen meɗen reeni ko woni feƴƴude ko ga. Meɗen reeni soori ko dari e laawol e kalefuurji ɗen ko. Tawi wonaa noon Allah waɗi, wonaa ko en fof ko enen, en fof ko en Guinéen ɓe, en fof ko ɗo heɓaɗe. Yimɓe waraaɓe ɓen ɗo, si tawi no muusude debbo laamiiɗo, laamiiɗo hooreejo rewɓe ko FDG, no muusude mo. Mo waawi newnande yimɓe ɓen, rewɓe ɓen fof ɓorto, ɓorno rouge, daro ko laawol. On faami? Obligatoire, mais innugol accii ko Allah, accii ko Allah, accii ko Allah, ɗum ɗon no sonjude jamaa o. Parce que ko hulɓinirta ma soori, yimɓe no waali bambe to, ɓe nganndaa ikkiri, yimɓe fuɗɗaaɓe waraneede Alhaji Sellu ko Jakariyaa o. On faami? Menen meɗen anndi gooto gooto, gooto gooto yimɓe waraaɓe ɓen, ɓe hulɓinirta goɗɗo soori. Si tawi debbo hoolaaki, debbo laamaaki ton, ɓe inna men debbo laamaaki. Mais gila ndema hannde ko woni ɗo goɗɗo waretaake ko actuel ɗo tawa ko pullo wara. Ma fof ko ɓorto daro, men nodda gorko pullo hay gooto ko laawol, men nodda sosojo, men nodda maninkaajo. Fof ko yalta ko laawol. Minen ko ɗum min faala yo Alhaji Sellu newnan men e Hajji Alimatu yimɓe ɓe waɗa ɗum ɗon. Ma si tawi Madame Ba Serif ɓay ko kamɓe laami, ɓe wona prêt, ɓe jonna debbo wonɗo prêt, won men fof men mema kene ɗe. Minen ko ɗum min faala, ko ɗum mi noddiri on ɗo wowlangol. Onon rewɓe ɓen fof ɗon faala ɓortaade darora ni ka hoore laawol. Men ɓorto men daro ko laawol. Parce que ɓe ni men muusude. Onon ko honɗum woni ko faala ɗon tigi tigi? Ko yo Dumbuya yahu ka ko yo Sellu? Ko men faala ko yo Alhaji en immo arta tawta men. Ɓe anndi wonaa ɓe baaso, wonaa ɓe mene mene. Men arta ɓe tawta men, goɗɗo tawta ko nanga ɓe. Men innugol artata ko laawol, yimɓe ɓen no wara, no waali bambe to, no muusude men ko wonki. Ah, ok, ok, ok. Awa, faamike. Ko ɗum mi noddiri ɗo. Wassalam. Wassalam. On jaaraama sonnaaɓe yomɓe. Awa, jama on no nervi, jama on no nervi, jama on no nervi, jama on no nervi fewndo. Tension ji ɗin no ƴawi haa ka miiru fewndo. Ni, ni, ni. Rewɓe no faala ɓortaade ɓe daro ka hoore laawi o. Hee. Awa, hannde kadi hiiri en jonna e jama on yewtere. Tapote, partage. Partage, like. Fii en jonni yimɓe ɓe, yimɓe ɓe no yewtude, yimɓe no faala wowlude. No faala sintira e ɗo haa naata laakara ɗon faamina ɗon julɗi ɓuri yimɓe ɓen fof. Ɗo wo ɗon sintira fenaande. Hara non on julta fana. E, on nodditi kadi? Ah. E, mi nani ɓe no toye ɓe raccroche. Ok, alaa problème. Allo? Non, so noddudira on ɗannina téléphone ji ɗin takko mon, s'il vous plaît. Allo? So noddi lan on ɗannina téléphone on takko mon, sina ɗum nooti toto ga. Ok, ok, ko ɗum ne waɗi, honno koy? En jenti yo. Ok, frère, yo Allah fawe jam, haray ɗo solution o wo ko si jama on immike wallindiri, jeunesse on fof wallindiri, mawɓe wallitike en, haray ko ɗum ɗon ɓurata en nafude ni, ni saay ko wonɗen ɗo e nder Lagine on, parce que jama on no tampi, jama on no tampi. Honɗum tampini on? Onon hiɗon Sénégal ɗo ñaamude ko weli yaron ko ɓuuɓi. Jama menen Sénégal kono sago amen ni ara meɗen ton. Ko honɗum addi on ga? Honɗum addi min ga, sona tampere nde waɗi haa min ari ga, tawi min waawani heɓude ton golle ɗe min faalaade. Ko honɗum golloton? Min ga ko min woni waɗde ga ni ko business. Honɗum e business? Yeeygol piiwoy ni. Piiwoy hon? Bagage wala. Bagage singon e ɗum o ko wano non haylina. Haalane men ko business yeeyo singon jokkuɗon. Ɗum non fof meɗen waɗde. Tanngal, singon, piiji ɗin wala. Piiji honɗum? Haylo e saare nde yeeya bitikiyaaji. On seppay woni ka ɗon mari moto? Seppay woni feere moto on heɓaaki taw. Anini on tappay woni leydi ndin fuɗɗoɗon quartier quartier, ha? Ah, yinde ɗo tawi ɗum quartier Yubiga. Jooni non onon so ngooti Lagine, ko no waton golde, ko no woni mecce mon ɗe? Yo, piiji ɓuri men waawi golle ton. Façon on ɗum golloton? Ay, ko remugol men gaynoye ton. Ɗon Hiɗon mari golle goo, aranaare mum, ɗon mari métier, ɗon janngi? Qur'aana on meɗen janngi ɗum ɗon moƴƴa. Kono français on, on anndaa e fii. Ɗum ɗon non, heewaani moƴƴa. Awa, gasi, Allah addu marché ma. Allahumma amin. On jaaraama, albarka ko nodduɗon ko. Allo? Jama on no continue noddugol ngol hannde kadi hiiri ko welata woɓɓe metta woɓɓe. Ay ɗo yennindiro alaa piiro alaa mo kala e yeru mum e wakkilaare mum e no waawiri waɗirgol piiji mum. Watta on haaɓu taw sikku noddugol ngol haa hawri ton onon kadi men jonna o yewtere. Allo? Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ay Ceerno Baykuy Saare, on jaaraama, no alaa toon? Yettude Allah buy. Ok. Mi salmini on, mi lanndoo si ko jam on toon, miɗo faalaa yewtude ɗo seeɗa fii ko sowitoro e Lagine. Eey. Si tawii sabu no woodi, maanitoɗon e heɗitoɗon ko mi wowlanta on ɗo ko, si ma sabu no woodi, kala heɓuɗo sabu waawi waɗde ɗum ɗo, yo ɗaɓɓu conndi finkaari, yo ɗaɓɓu conndi finkaari, conndi ndi, ngara naa ɗuma, naa ɗuma kure ɗen, ko finka conndi ndi. Mo ɓe ɗaɓɓa conndi finkaari, yer wonɓe Lagine ɓen, hay wonɓe ka yaasi ɓen, kala heɓuɗo feere wo yo ɗaɓɓu conndi finkaari, anni yo janfa ko ɓe fokkintini Lagine kon, yo Allah bonnu ka. Homɓe woni waɗde janfa? Laamu militeeruɓe ɓen fof ɗo ni, ɓe fof maɓɓe hiɓe waɗi coup gooto ka wonɗon ko, ka hiɓe fii janfagol ɗen fof ɗo ni, nder Lagine. Ɓe ɗaɓɓi conndi finkaari mo ɓe sunna. Si on sunni conndi finkaari ndi sumay, janfaaji maɓɓe ɗin fof bonay, nani? Awa, on jaaraama, albarka. Eey. Ɗum noon, wano mi faalnoma noddude ɗo bato ko o problème waɗata ɗo, ko honno ɗo, honno Zérékoré. Honno Zérékoré. Mi faalnoma noddude ɗum kadi, kono Allah newnaali. Mi faalnoma noddude fii anndingol ma programme Ammara Camara e groupe mum on, ɓen yiino, ɓen hino ama nde ñande. Mi faalama noddude bimbi nde ñande, kono Allah newnaali. Ɗo kay fewndo ɗo ni, hiɓe waɗi fewndo piw, janfaaji maɓɓe ɗi fof hino koɗa. Fewndo ni ɓe koɗi leydi ndi ka won ɗo. Tuma noon ari wo si ɓe ɗaɓɓi conndi finkaari ɓe sunna. Si waɗaama bonay, ko ɓe fokkintini ko fof bonay, nani? Ah, ka on karamokooɓe ne? Min, no waɗde seeɗa seeɗa, kono on anndi ɓay ko toragol Allah on tigi woni, wonaa. O kon karamokooɓe façon on ɗum, ko baatina ka ko ramuli? Min ko Qur'aana laaɓuɗo poy e ramuli, e qurratu, ko ɗum mi jogii. Ko honto e honto memoton ɗum? Ko honno on wirdoto, ko honno wirdoto ɗon, ɗon mari ruwani, ko honno, ko ɗi meɗen faala découvrugol on quoi, annda kon karamokooɓe façon on ɗum. Bismillahi lazam laaɓuɗo poy, innde Allah laaɓunde poy, nde jillaa hay e fus e nder ko wirdetee kon. Ko Qur'aana laaɓuɗo poy, innde Allah laaɓunde poy, ko ɗum on tigi gollirta. Kono noon, alhamdulillahi, Allah no holla on tigi goɗɗi ɗi. On gollana yimɓe ɓe yoɓa on quoi, ko ɗum woni golle ɗen, si mi faami. Wano min, hay no woodi ɓe mi gollirata. Min ni on gollana yimɓe ɓen ɓe jonna on kaalisi, ko ɗum noon woni golle ɗen. No anndi so on waɗay golle na yo on hersu. Si tawi kon karamokooɓe, ko yo on anndi men kon karamokooɓe. Si tawi kay na on karamokooɓe, inno men na on karamokooɓe, ko ɗum tun. Wiimi, ko ɗum tigi woni golle an ɗen, nani? Eyo, kon karamokooɓe, si men faami. Eey. Eyo, noon si tawi kon karamokooɓe, wala noon men kon karamokooɓe. Donc onon ko conndi kural on gollirto? Eey. Non, non, wonaa conndi kural. Ɓe wiimi yo waɗu conndi finkaari fii Lagine. A gonto, ɗum koye cortewol on ngol winndi. Ay, ko Qur'aana gollirto. Non, non, wonaa cortewol min mi wii. Ko mi wii. On wii men ɗo ko Qur'aana gollirto. Ko Qur'aana min mi gollirta koy. E jooni non conndi finkaari ndin koye cortewol on ngol winndi. Ko min yo ɓe waɗu, yo waɗu ɗum sadaka. Wonaa fii ko jawdi on ka Lagine, kam min yo waɗir ɗum ɗo sadaka. Mais waɗa sadaka on honto? Mo bee si kala heɓuɗo feere mo ko yo soodu haa gayna, sunna, huɓɓina, conndi finkaari ndin suma. Fii janfa ko ɓe fof tentini Lagine. Ko honto ɗum sunnetee? Ko e nder suudu kaa ko e yaasi? Yaasi, woni ka tannde, woni ka hoore laawi. Mo bee hay si ka tannde mum waɗi, janfa kam bonay. Conndi finkaari fof? Conndi finkaari, ɗum ɗon fof wonaa ko ɗuuɗi de. Ko ɗum ɗon fof non, kala heɓuɗo moyen mum yo waɗu nan. Eyo, awa karamoko en, awa on jaaraama. Jaa ko on ceernooɓe kumbaluɓe. Jooni non si ɗum ɗo waɗaama, ko honɗum watta? Janfa ko ɓe woni e waɗde ko bonay. Sowno ɗo ɓe kodi leydi ndi, hay si innayama ɗo lo 31 wonɗo e arde ɗo. Jama on tanƴino ɗo, jama on yaltay. Kono noon ɓe wari ɓerɗe buy, tawon ɗo, sa jaɓi. Bon, no, menen, andi menen min ganda o golle karamo ko yagal. Meɗen sogoli on ha si on noddi ɗo wonde. Hara meɗen humpa, andi goɗɗo fof, golle makko ɗen ko ma yimɓe ɓen humpito seeɗa, ɓe anda ko honno ɓe gollirta. Par ce que Conakry ni, mo yirama ɗo kural wolay kon to ittingal. Andi ɗum kay na ko weli fi. Donc, ɗo sa wolana yimɓe ɓe, a wolana ɓe ha ɓe faama. On heɓay condi fintaari. So a wi'ay ka yeeyete to, on heɓay condi fintaari. Wona kural ngol. Condi ndin tigi wona kure ɗen de. Wona kural, ko condi ndin no woodi. Ɗum ko on to heɓe to, homɓe yeeyata ɗum? No woodi yeeyooɓe, yo ɓe yaw ɓe lanndo ka yeeyooɓe kure ɓe won ton. Ɓe heɓay kala waɗoowo ɗum, hay siko wano Sénégal ɗo o. No woodi so on yahi ka Hawsa ɓe on heɓay condi fintaari. Onon ɗon gollitira ɗum ne? Seeɗa. Ah, ko watta non gollitiron moƴƴa? Non, non, koko bonnata janfa. Koko mi yii ko mi woni haalde fii Lagine, mbay mi hiwu. Wonaa goɗɗo kadi holli lan, ko Allah. Jooni non onon wata en waɗande ɗum ɗon. Min miɗo waawi waɗde apparent o. Ko woni leydi ndi fof hindi koda fewndo ɗo. Ko honno ɓe kodiri, ko hombo kodi leydi ndi? Laamu ngun fewndo, laamiiɓe Lagine ɓen fewndo, ɓe kodi leydi ndi. Ko honno ɓe kodiri ndi, a ono haray ɗon anndi. Wiimi. Anndi men annda mo, ma piiɗo ko ma lanndo, ko honno ɓe kodiri leydi ndi, ko non men humpa yo karamo ko en. Wiimi. Laamu Lagine ngun fewndo ɗo ni, si ɓe kodiri leydi ndin, partiji ɗi fof, jogagol undule waawɓe haalde ɓen fof, e sonjugol kala mo ɓe tawi ɓe waawata nanngude hoodere mum, ko ɗum ɓe jogori leydi fewndo. Awa, karamo ko en, hiɗon waawi golle mon ɗen. Ɗum ko goonga mon. Awa, on jaaraama, albarka nani, haray kadi en humpondiri. On nodday men toujours, anndinon men sadakaaji ɗi yiɗon ɗi. Ok. Ñande wonde ko Allah, ko Allah woni hoddiraali. Njaatigiiɓe ma ɓe wonduɗa, mi woni mo mi yawno haa ka wonɗon ɗon, kono tawi an a yalti. Sina ɗum hari nden ñande la waɗi premier en yewtayno, kono Allah hoddiraali enen ɗiɗo en yewti nden. Min? An tigi na goɗɗo dey, njaatigiiɓe ma ɓe hooliɗa non, kono mi noddoyde ɗum ɗon harana e o. Oye, wowlu, min mi alaa njaatigiijo ko aduna ɗo ɓuri yimɓe ndaarooɓe lamɓe. Ko mo woni njaatigiijo am? Wiimi. O, min wowlu kala fii mo annduɗa. Min mi alaa njaatigiijo suuɗiiɗo. Hay ñande mi heɓi kele mi afiisay mo ɗo. No wano ɓen ɗon, no wano ɓen ɗon, ko ɓay ko haaju maɓɓe adduno haa men hiiji. Ko ɗum ɗon hatta mi haala fii maɓɓe. Wowlu fii maɓɓe, wowlu, aduna on nana. Si Allah jaɓi, mi haalante ɗum ɗon e nder e privé, si Allah jaɓi. Awa ɓe, awa na njaatigiiɓe am. Ay, min mi anndi ko njaatigiiɓe ma. Tuma noon mi haalano e ma o, a annday ko. Ko honto ɓe woni e aduna on? Ko ka leydi ka, ka kam? Sawno ɗo hiɓe ka leyɗe. Leyɗe honde? Hiɓe ka leyɗe, e ka portoɓe fewndo ɗo ni. Hiɓe ka portoɓe. Awa na, min mi alaa njaatigiijo wonɗo ka portoɓe. Fof wonɓe toon ɓe fof ko ayɓe am. Ɓe ɗayniima nan? Ɓe fenaniima. Min mi alaa njaatigiijo wonɗo leyɗe porto. Mbabba ko fenama. Min njaatigiiɓe am hay gooto mi alaa wonɗo leyɗe porto. Min e yimɓe ɓen fof meɗen taƴondiri ni. Ah, ok. Wiimi, si tawi sabu no woodi, ko mi yewti on ɗo ko. No, fii conndi kural on, men ndaaray. Kala heɓuɗo feere waɗa. Kono noon, menen, mi waata golliri noon. On ko onon tigi watta hollanmi. Wiimi, si Allah no waawi hollindirde en ɗum wonay, si tawi Allah hoddira en jiiɗi. Ɗum kadi min miɗo waɗa, min mi waaway waɗde ɗum ɗon. Awa, aray meɗen hoolori on karamo ko en. Meɗen hoolori on. E bawgal Joomiraaɗo, mi waɗay yer ko mi anndi ko fii mum. Awa. Mi anndi noon, tuma noon ñande Allah hawrindini o, a annday ko honɗum mi wonno ma haalande ɗo. Min ko mi gollirta ɗo ko min miɗo mari ɗo kudaanji seeɗa, miɗo gollira ya kay fasa jamako ya sam harusin, ɗiɗo fof miɗo jogii ɗiɗo. Miɗo anndi, miɗo anndi. Min mi suuɗora, min ko Samsul Marufu on mi duɗɗirta ɗo jama on, mi ceka. Billahi, ko wallahi wiimami. Mi yii deftere nde jogiɗaa nden. Min naa mi samakalaajo, min mi lancindira e yimɓe ɓen si ɓe ukkike partiji an ɗi. A gasi, en torki Allah, yo Allah jaabin duwawuji ɗi, ɓeyda hijab. Menen duwaaji amen no jaabi, nano e ñaamo, ukkiiɗo men o on tigi yiyay. Inchallah. Ara on jaaraama, albarka karamoko en, albarka. Yimɓe ɓe Saralon on jaaraama. Ɗuyte téléphone on takko mo, fewɗo ni fulɓe Saralon ɓe no wani men wa nelaaɗo. Ɗuyte téléphone on, s'il vous plaît. Itte téléphone mon on takko mon nantondire. Ɗuyte haa lanna few ɗanni ne on ɗon téléphone. Nini ni ko fulɓe saralo ɓen men gomi. Meɗen yiɗi on ha. Min ni on fewno ɗo ni fulɓe saralon ɓe meɗen du'ano on hakkunde leydi e kammu. Mi wolani on hiɗon doga antir Jibrilu. He fewno ni fulɓe saralon ɓen no kartoni. Ɓottere ɓen ko fenani on. Ni hara miɗo marno moyen mi yahano mi sujjana patron mon on saralon. Parce que on holli men onon na onon ko yimɓe na on kulle. Onon goɗɗum no Muusa on. On ɗanninay noon téléphone on goy ma potto ɗon téléphone on sey yewtay. Min ni on ni fulɓe saralon ɓe fof alaka fi mon alaka wolede sina alakara. Ko ɗo woniri. No weltani ma moƴƴa no. No weltani ma moƴƴa min ko Amadou Diallo. Wonɗo Freetown. Jano ɓe faali noon duufude toon sabu laamu Dumbuya ngun, kono on jaɓaali. Ya, ko ɗo woniri. Anndi minen ga luwa on, luwa on, alhamdulillah. Luwa on ga yettude Allah buy, yettude Allah buy. No, o président coordination mon no kelɗi. Ko ɗo woniri, ko ɗo woniri. Anndi kala saare ko wonɗa, tawi woni haray luwa on no woni en oda, haray ɗum ɗon haray. C'est très important, you know. So, tawi woni haray piiwe watte hara gooto ara wolde, ɗum ɗon haray ko problème jano. You know, kono however, ko waɗi kon kadi kamen toon, en tori Allah, yo Allah ɓuttinan en, parce que menen kadi meɗen ga, you know, so kono haray. Ay, crédit ji maɓɓe ɗi lanni. Ni ni yimɓe no lowde crédit noddan télé saralo. He! Menen si karamokoojo ari ɗo, men laaɓondire. Haa laaɓa poy. Menen ɗo, kala karamokoojo ari ɗo, men yewta, men laɓɓina haa laaɓa pos. Min jama on ɗo, men alaa e suuɗondiro. Min o fewndoni mo kala no wolde ko faala. Jama on goma yimɓe ɓe. Abidjan. Allo? O way, fi Allah ɗanina téléphone on taw noddan ha Abidjan tawata en nantondirta. Onon kadi faame, ay Allah waɗi na e anglais mi woni wolde ko e pular. Acce nantondire. So en haldi en faamondir jonne yimɓe ɓe yewtere. Na yo waɗu désordre. Min ni so on ari ha on noddi on ɗannin téléphone on takko mon. Andite ko responsable ɓe woni accutude haajuji mum ndaara en. Rewa ka Facebook ma ka YouTube. Fewndo ni konngol mon no jenta e aduna o. N'est-ce pas? Tawi ɗon heɓude tan ƴetton tanji mon ɗi noddo. To on jaɓu onon kadi jiiɓugol programme ji men ɗin. Ɗum haray c'est pas bon. Ni laggine ndangu no wengili. Tere ɓen kullunku. Nanalima. Voilà. Allo? Ɗannine téléphone on takko mo, s'il vous plaît, son jaɓi. Allo? Ɗannine téléphone on takko mo, sina ɗum on tampinay men. Allo? Min ni on ɗanni ka wonɗon ɗon men jentaade ɗon so on jaɓi. E yaaba mi feƴƴina woɓɓe gon. Allo? Ya, Payku Soro, no, ça va? Ça va, no marsude? Jam on fewndi. Yo. Allo? Allo? Ɗuytu téléphone on takko ma, s'il te plaît. Ko fi on onon si on noddi laare ɗon jentito ka on ɗon heɗaade ɗon. Ka on faala hito mongo yo yaltu ton. Acce ha gayna e régulde programme ji men ɗi ma jonne woɓɓe. Awa jon sa noddi tawi ɗa jentitaade. Andi menen men nanta ko wolta kon. Ara, wala ɗo no moƴƴi jooni. Kono hari faal ɗon. Ya. Jama on no duwa faamude huunde wootere. Sa noddiila, tawi ɗa heɗitaade nokku goo, menen ga men waawata nande ko wolta ko. Ko ya ɗannin téléphone on ka heɗotoɗa ɗon jentitoɗa men yewten haa gaynen après coupage. Si ɗa faala jentitoyaade, a ndaara e partie minute ji ka wolɗa ɗon yiltitoya jentoɗa ko wolɗa kon. Mais il faut que on se comprenne. Molo molo, s'il vous plaît. Voilà. Allo? Allo, grand. Oui. On jaaraama. Na laatan. Jam tun ɗo e jam. Haa nodduɗon ɗo meɗen e jam. Ko question gooto mi mari ko mi lanndotoo quoi. Min wonɗo lanndaade ka yimɓe ɓe. No fii fof enen fulɓe wontirɓe ɓen Sénégal ɗo. Ok, ameɗen jenti o. O manifestation ko FRAPP on noddi le 29, o annda honto mobilisé de? Ko Douta Seck. Ah, Douta Seck. Ok, merci beaucoup. Allô? Allô? Oui. E ko Sare. Naam. Ñalawma ko hiɗa e jam? Meɗen e jam, yettude Allah. Yo, haray ko weltanagol ma ka wonirɗa ɗon. En ndaarete live ma ñande o ñande, vraiment, nini blogueur on, hiɗa ƴetti number one. Ah, on jaaraama. Hara miɗo weltani ma golle ma ɗen, combat ma on depuis 2020 meɗen ndaarde ma, 120. Haray wakkilo kadi, yo Allah nawru en. Ah, on jaaraama, albarka. Hunde ko jokkuɗa o ɓurto wakkilaade. Sabu tigi tigi on combat ma on no mentini daalɗo ñande o ñande ka 20 heures yono men ndaarte. Haray ɓurto wakkilaade, ɓurta kadi hokkalisaade golle ma ɗen kadi tambitoɗa jama on, on a tambitere ɗon. Information ji ma ɗi no laaɓi toy. Ah, on jaaraama, albarka. Ah, haray merci, mi weltani ko makko jarno koye men, ko mi noddirma. On jaaraama. Allô? Aɗa an a sunnay ɗi crédit ji ma, parce que an kadi a faamodirta. Min ni o, ay ko pular moni wolde, min o wata lan heɗitaade nokku goo noddon ɗo. E wata nantondirde sinaa ɗum, ma on jiiɓa e polooru ndu. Allô? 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 Si ɗon noddude lan, on ɗanninay téléphone ka jentoto ɗon, miɗon walla pottito ɗon seeɗa. On jaɓaali koy ko mi woli kon haali, mi kupa on joni mi jonna goɗɗo goo. Allô? Allô? Oui. Allô, Faisal Sare? Naam. Accu hakke ko réseau. Ok. Ko Amadou Diallo. D'accord. Oh, it's okay. Bismillah, tori Allah haray, ko woni waɗde quand même, ko Allah lanɗo. Addu, hara ko goɗɗo marɗo, hara ko marɗo ɓernde, hara ko marɗo ɓernde. You know, marɗo ɓernde wano menen, eɓe mari noon ɓernde, parce que, let me see, arna ɗo, so tawi woni haray, however, si goɗɗo no woni, mo yawde mo woni e laamu, anndi tawi woni haray, more especially tawi woni haray Qur'aana on, ɓe janngi Qur'aana on. Woɓɓe no toon tawi janngi Qur'aana on, Qur'aana on waɗay, haray, you know, hay ɓe faala waɗde goɗɗum, ɓe watta, you know, kono affaire ngu laamu, wallahi, sa inni, a hokkata conndi ma ɗum, ko woni wo, haray a accay ka Allah, yes, ko woni wo ko Allah. Ko woni wo ko ga Allah accetee goy, kono piiwoy goo no toon, a ndaaray tawa, ma so waɗa tawa katu, tawanoɗa quoi. Si wano, so en tori Allah, ko tawata kon, e, no ɓurani e moƴƴande, ɓurani moƴƴande jama o fof, yo Allah lanɗo on waɗu, e, wona e ɓernde, e, leader ɓe men ɓen quoi. E, alaa kono ɓe gasa ɗum. Président ɓe men ɓen, you know, so haray ko ɗum o tigi no tori Allah, yo ɗum ɗon waɗu. Yeah. So haray vraiment miɗen weltani ma ko wonɗa waɗde broadcast, you know, no waɗde yimɓe ɓen jento, men fof haray meɗen welti. Sappo amin, tuma waɗɗa o haray, o tigi heewi ka golle, haray jento. Ah. Haray en tori Allah lanɗo ballo quoi. Telen Saralon. Yeah, Telen Saralon, yeah. Ah, meɗen hiwro on people Saralon, hiɗon kelɗi ha? Yeah, no problem. Ok, on jaaraama. No problem. O, aray ɓe Saralon ɓe ni, ko kamɓe men woni sujjande. Tere ɓen kollon kon ɓe kelɗi jama. Jama o Saralon no kelɗi. Min ni on si ɗon noddude lan, on ɗoyta e téléphone ji mon ɗin ka heɗoto ɗon ɗon. Fii e waaw nantondirde. Kono ɗon nodda lan ga ɗon heɗito ka wonɗo wolde ton ɗum marstaga. Menen ɗo on ordonoto, on yaada e programme ji amen ɗi. Hara ñande o retena en jonna yimɓe yewtereji, yimɓe ɓe yewta. Parce que jama no faala yewtude, yimɓe ɓen no fiidi, yimɓe ɓen no nervi, yimɓe ɓen no nervi. Moƴƴa non fewndo ni jama no nervi. Famine? Allô? Ouais, frère. Grand frère. E, kon français ɓe ne? Ah, on way. Ɗon e jam? Alhamdulillah, no golle ɗe ne yaade seeɗa toon. Yettude Allah, ɗon nodda men honto? Ah, ɗo ma ɗo e Mbuur. Mbuur no welde? Ah. Awa, aray ko no faalɗo yewtude fii ko woni kon feƴƴude Lagine, ko saati arde kon. Fii ko woni feƴƴude kon Lagine haray sina ko en toro julɓe Allah ɓen fof, fulɓe Fuuta ɓen. Ko e himmo e wakkilude jeunesse on, e wakkilude tambito Granjo Aliou Ba. Ah, an jooni ko Aliou Ba wonanɗa ne? Ouais. Kono ko kanko telo woni toon, ɓe safami. Ay mawɓe ngalaa toon. Mawɓe on ɓe. Alhaji en. Alhaji on. Cellou Dalein Diallo, le président de l'Union des forces de démocratie. Honno? Union? Démocrate de Guinée. Ok. Haray jama on haani wattande yila. Ɓe sonnaaɓe feƴƴi ɓe ɗo naane ko ɓe maaki kon. Ko ɗum ɓe doit jonnude autorisation no jama o fii manifestation on. Si rewɓe wakkilike hannde ko ɓe doit wurde wakkilaade. Ɓe wakkilo ɓay ni ko feƴƴi on quand même Sénégal ɗo. On faami. Le 20 mars hari buye men no ɗo, hay ko buye alaa ɗo kono buye men no ɗo. On yii Sonko ɓay o wakkilike o darike. O haɓɓiri ko ma o laamu o. Allah okki mo force. Haa o laamike leydi ndin. Haray population ngi tawi mo toon sonen ɓe. Ko ɓe wakkilo ɓe jogondira. 31 si hewti, si naama pat, fof ko yalta ginde ka hoore laawol. On faami. Ok. E Ousmane Gawal en, Bassirou Diallo en. Ɓen hiɓe jooɗii ka laamu dow toon. Hay tawi wati wonaa fulɓe jooɗii. Hannde Ousmane Gawal hino yurmi. Si makko lanni fes. Ah bon? Ah bon? Si makko lanni fes, grand frère, ko min haalan ma. Min kala hiɗa o yalti. Hannde ko ɓeyata Mamadi Doumbouya ɓittini mo ka palais nder toon. Tuma Mamadi Doumbouya ɓittini mo ɓe, o yalta wata ka Sénégal en parti on ɗo. Est-ce que a faami? Hannde, haray min ko mi kono to militant e sympathisant wonɓe ɓe ndaarde ɓen, ka fii Allah, wondirɓe Lagine ɓen. Wiyama pat, fof yo yaltu daro ko hoore laawol. Suddi ɓen, hay koye mawɓe ɓen, fof ɗum doit yaltude, jonna, ɗiɗe force vivant force, sino o maccuɗo iwata o laamu. Ɓe maccuɗo men gada gayni assassiné nde, fulɓe Fuuta ɓen, ɓe gayni assassiné peuple guinéen on. Koko feƴƴi mo zéro ko ɗo, no yurmi, hino satti. Tawata wondema, ñande o bimbi e kikiiɗe, a yiyay sifaaji image ji kamen depuis 1958, yimɓe no assassiné Lagine. Sama on no yurmi, no satti. Nden ɓe, goyto no feƴƴano ko frontière ɗo. Kono ko haala ɗo, fi ministre, wona ko ministère défense o, ini kadi militaire ɓe ndaaro o réseaux sociaux o, ɓay ɗum war, militaire ɓe kala ndaara ma ka o réseaux sociaux. Ah, ari ɓe ndaara mi ka frontière ton? Ina mari doole, petit grand. Est-ce que a faami? Militaire ɓe no dari, no ndaara ma, hakkunde ngala. Iɓe palikini total. Wona waɗi ɗum kon. Courant, no waɗi ɓayde ko a wakkilo ko, est-ce que a faami? A wakkilo ñande wo ñande. Ɓiɗɗi ko itte tan mum ndaara ma. Est-ce que a faami? Miɗo tampini CNRD moƴƴano ko mi haali e tampini ɗum ɓe ɓen fani one. Ah, merci grand. Merci, ok, au revoir. Bobo l'Islam Gawal Binani. Bobo l'Islam Gawal Binani, ɓiɗɗo gorko. A jaaraama, a jaaraama. E Allah. Ndeysaan, annda. Anndi ka meemetee ɗon, giɗo. Memi. Peut-être le 28, no gasa kam yahi heede toon. Kono mi yiɗa yaali ko ɗum ngar ko de feere no yiɗi ren. Alaa problème nan. Ko giɗo am. Anndi, o waɗude souvent kadi. Ndeysaan. Merci grand. Force à toi. Yo Allah hokku doole, o kaɓe danna ma taw bona e maɓe am. Amin, amin. Bobo l'Islam Gawal Binani. Vidéo ji ma ɗi kadi chaque jour, on jina papa veli, ta kon ko anndo, ko en gooto. Yo Allah hokku force, yo Allah hokku ɓe bone e ma ɓen. Itanan ɗi bandiji ngo rewrugol am. Amin, on jaaraama. Ay, fulɓe Fuuta wonɓe toon ɓe ka état ɗo ɗon ɓe laari, ɓe tawi ɓe hertaali. Yimɓe maɓɓe ɓen no ware. Yimɓe maɓɓe ɓen no ware, tawi ko no ware. Ousmane Gawal en ko tawi ɓe addi haa ɓe laamu hannde ko ɓe sino ndi ɗo. Sina ɗum haray ko mbo hannde ɗo ɗon hay gooto. Ka. Ma ɗum ko ɓayi, Isa eta ɗiɗo luuɓi fof, ɗum wonde Ousmane. Ɗum wonde hay ɗum ma ƴetti mo ɗo ɗon o. Hannde kayre sundere no tampi. Ousmane Gawal no tawa ko tampi ko sundere. Hakkunde mi Allah. Non. Andu ɗo ma. Kala ka so darnake ma, so ari haa o waɗi ɓuri faala bonde ko bonde rek. Ngari ko gonga, ko gonga. Ousmane Gawal, o bonni fes, o bonni. Jooni noon, minen, ɓay Allah ko goonga darani, kala wonduɓe ko Allah ko woni darani mum. E rentiti mo few makko on kanko e Mamadi Doumbouya. Allah ko moƴƴo. Ya. En noddi ko Sall kadi, en hiro kadi Grand Amadou Simba. Awa, o nana. La hiro Albin Bari, la hiro Tijalla fi France. Ɓe ɗo fof ko partenaire am, jaaraɓe souvent, mbindi ɗi kala vidéo ɓe posti ko togade, ɓe posti ara, ɓe usina téléphone. Ok. Aya, maɓɓe mum ila ndaara on. Force à toi. Ala ndaarde o inneteeɗo Asile King ne. Ɗum woni o. Ah, o maccuɗo manigaajo, sosojo. Hay. Awa, a jaaraama, albarka. Bon, beaucoup des appels qui rentrent, hein, n'est-ce pas? Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam. No e toon, Paykun Sare, yo nge jam toon. Yettude Allah. Awa, fay min attoray jarnugol on, encouragegol on, ɓay golle kala ko on tigi woni e waɗde ko e jarne wakkile, so tawi ko e hoore laawol moƴƴol ngol o woni. Ay, décourage. Ay, ko non kadi min ɓeytira ɗum de. Onon kadi Sénégal ɗon de, wakkile, organise on, kala so waɗa e manifestation. Ɓay Allah waɗi ko démocratie woni ɗon. So windi lettre no gasa ɓe jaɓay, organise ɗon. To e goonga tigi inna e leydi men ndi, yimɓe wonɓe toon ɓen, peuple on no huli, no huli ɓen, nantondiraaka, kono anndi wona peuple on huli. Ko laamuuji ɗin, ko laamuuji ɗi woni bandi. Parce que so a ndaari ɗo, malgré ko yimɓe ɓe warte ko fof, mais si noddama manifestation o, jama o yaltay. Jooni noon, ene wonɓe ka leydi jananiri ɓen, e innata ko ye lundo sariyaaji leydi ka wonɗen ɗo. Kono enen kadi, so tawi force vive on noddi, enen kadi ko en organise o yaltay. Minen ɗo, par exemple, ɗo, e manifestation no prévoit waɗi ko Paris ɗo, min ko Lyon mi woni, mais mi déjà ɗo ni, mi ɗaɓɓa jooni mbiyan o, mi ƴetta e train, mi yahoya, mi participa. Donc, e ko yo lance message ji ɗi. E buy inna no ko yaltini ga étranger ko ça va rien servir. Ko fenaande, sa landike honno ɓe wonɓe ka laamu ɓe ni, est-ce que yiɓe yiɗi ko jama o yalta ka leydi étranger ko fii manifesta? Yiɗa ɗum, parce que si jama o yalti manifeste ko nanete innde Guinéen ɓe jiɗaaɓe. Donc, o adda piiji heewɗi. Onon kadi wonno Sénégal ɗon, organise, lanndo ɗon autorité on e ñalaande, inno yo faala manifestade ñalaande kaarire. Fii hollugol autorité Guinée on mettu ɓernde, ɓe wowli goɗɗum, ɓe fodi Guinée ɗum ɗo. Ɓe huɗike yeeso jama aduna lon fof muɗum, ɓe inni inchallahu, ɓe ɓeydata ñalaande wootere, hay 1 heure ɓe itta ɗon, ɗe si woni haa 31 décembre hewti. Ɗon noon ɓe firti ɗum, onon haray onon Sénégal wonɓe ɗon ɓe fof. Wona d'accord e ɗum ɗon. C'est très important ko e fof meɗen ko e wakkilu. An kadi golle ma ɗen ko golle moƴƴe, ya wakkili. Goonga tigi minen ɓe maali men ɗe ɗo balɗe. Ya yawi ɗum e moƴƴa no ɓe kuti vidéo ma, ɓe jeli, ya ɓe hokki. Ko inda juɓe maali ɓe, ɓe laaɓa kono ko ɗumaji. Mais bon, en tout cas, c'est un très bon travail et moi, je t'encourage et du courage encore une fois. Merci vraiment. Je vais pas trop prendre du temps et en tout cas, merci beaucoup. Merci, au revoir. Merci. Voilà, continuez à nous appeler sur les numéros affichés, 78 142 62 28. Merci à toute personne qui est en train de participer. Nous sommes là jusqu'à 23 heures. Heure de l'Afrique, tous les compatriotes de notre abonné. Mo kala no jonde avis ji mun ɗin, ko miiji kon, ko faala yewtude kon. Haray mo kala ka wontiri e caay ɗen ka woni e jentorde. E ko saati kon no saati. Ko saati kon no saati. E saare Conakry nden. Ɗon anndi jama on no maapi fota fota, yimɓe ɓen no aani. Kala no faala yewtude, jonna avis ji mun ɗin, woɓɓe no yeeyo piire, woɓɓe no yata piire. Kono ko non yarata. Ko yo woɓɓe piiru, woɓɓe ronka piirude. Allo? Allo? Haray ɓeɗo no waɗi écouteur. Allo? Ok, ok. Voilà, trop des appels manqués sur notre téléphone. Trop des appels. Appel, appel, appel. Ah, allô? Naam. Aɗo barki. Yettude Allah. Woodi la weltanima moƴƴa moƴƴa. On ɗa wadde ko ɗum ɗon tumi mari yettagol mo. Miɗo weltanima ko ɗaggine Conakry mi woni. Ndeysaan. Haray ko ndaaroowo ma moƴƴa kadi de ti ko neeɓi. Haray miɗo weltanima moƴƴa golle ma ɗe. Nani, Yalla waɗu barke e ma. Amina. Yalla waɗu fima. Amina. Jaɓu duwaaji ɗin, amina. Nani, woɓɓe no añuma, woɓɓe no yiɗuma. Menen noon miɗen yiɗuma, miɗen yiɗanma. Amina, on jaarama. Yalla to, Yalla townu fima kadi moƴƴa, ko mon fita kadi non ngoye maasi. Haray ko musidɗo ma. Awa, on jaarama, albarka. Merci beaucoup. Merci, tonton. Allô? Allô? Oui. Nala to. Yettude Allah. Ok, ko min Carru ngam nde ndarama ɗo depuis États-Unis depuis longtemps. Awa, ko fewndi États-Unis to? Awa, walla. Ko ɗum Donald Trump wi? Donald Trump no haalno goɗɗum ka campagne ji, kono min hoolaaki muɓɓe, parce que hanki ɓe waɗi vote fii mum, kono o gañanooki. To ni hawa kan seeɗa, ko mbo woni gañaaki? Donald Trump woni gañaaki ka congrès fii yaltingol hoɓɓe ɓen quoi. Pour la première fois. A wono hoɓɓe ɓen o yaltata? Ɓe anu foti o ta men yaltu. Kanko noon mo haɓɓitino ko yimɓe ɓen fof yalti. Hoɓɓe ɓen quoi. Wonon ko yon won ton? Ɓe gerdude tawa so tawi woni hara ɓeeɗa fooli toujours, parce que na une fois ɓe waɗata. Si tawi woni ɓeeɗa fooli hara ko ɓeeɗa fooli, ko mbayna an laamiɗo on tun dirijata ko congrès on ko décide o ko no waɗe. Wara kala naatuɗo ton ko yo won nder ton. Ah, dépend. Tawi ɗa jokki ko fel. Ah, hara ko ɓen ɗon yimɓe wonɓe yawde ñalla ka parc ji. Oh, ɓen ɗon haray ɓe alaa golle woni. Ko ɗum wasi ɓe yaade ɓe ñalla e parc ji. Kono noon ɓe duwa waɗde fiyo ɓe ɓe golle. Ɓe jokka procédure, ɓe ɗaɓɓa kaydiiji gollirɗi ɗin. So ɓe heɓii ɗin ɗon, ɓe ɗaɓɓa golle. Ah, golle, ko golle on ɗum marsata toon. Ah, golle buy no marsa ga, so tawi woni on tino wakkili golle ɗe. Ano, woɓɓe ɓurɓe ɓen, yimɓe men ɓen ko jokki ga ko wano delivery, jogingo wano taxi, tankagol yimɓe, wano rewɓe ɓe, ainsi de suite. E woɓɓe aran waɗde métier ji, wono waɗa, waɗe ka. Kasi, awa, on jaaraama, albarka. Mi yiɗu ma moƴƴa, mi suiva ma depuis des années. Haray golle ma ɗe, miɗen félicite ma moƴƴa, moƴƴa, e fii ko wonɗa kon, donc haray ko wonɗa kon, haray ko golle men on fof wonɗa waɗde, min encourage ma moƴƴa, moƴƴa. Et puis, yimɓe men ɓe no soñji, ko ɓe min wakkilo ɗen fii waawiren dartaade ɗi bandiiji fii no ɗi iwira e hoore men. Depuis 1958, eɗen soñji. Aw, on jaaraama, ko goonga. Ouais. Merci. Merci beaucoup. Ok. Ɓe naatirɓe to nanata ka haala kono. Hee. Awa, mo kala ko wona wolaneede ni telen Amérique to. Woɓɓe no yi'a congrès on votaama. Menen men ngannda. Allo? Allo? On ɗannina e téléphone on takko mo si tawi ɗon faala yewtude ga. Ok. Ah, hari kono faala yewtude. Tawi ko noddugol ma hiwro ma weltano ma, weltora ma kadi. Parce que vidéo ji ma ɗi meɗen no welam. Ko on to e Lagine won ɗon men ndaarde. Ndaarde ɗo chaque fois. Ndeysaan, internet. Gawal Binani. Ah, ko on no siɓɓe makko ɓen ɓe. A wutike men ɗaɓɓutude de. Awa, ko on no siɓɓe makko ɓen. Ka, ko iɗon wonani mo, ka wonanaami. Menen ko Sellu men wonani gira. Ah, o wonana siɗɗo mon on. Menen ko rewra e dow laawol ngol, ko men jogi. Ah, ok. Way, way, a weltanaaki ɗo. On jaaraama ko ƴettuɗon kon crédit télé Lagine ton nodduɗon men. Albarka. Gira. An wonɗa ñaamde lan crédit, ñande hiidude be a yoɓay ɗi si Allah jaɓi. Awa, gasi, on jaaraama, albarka ma. Ndeysaan. Ɗo ko Lagine woni e noddude. Ɓeɗo ko Angola. Allo? Allo? Oi, how are you, ɓe Angola? Alaikum salam. Yettude Allah. Jam tun. Ɓenni haray ko fii ɓe Dumbuya en. Ɓay mi nodden ɗo chaque fois ɓe yettugol o kono. Tawa ɗon occupé. Ok. Menen meɗen heɓi, mi heɓi ɗon élément ɓe boyi nder Lagine ɗon ɓe waɗde fii ɗin procédure fii 31 décembre. Oh. Haray ko groupe de leeji ɗin fof nder territoire Lagine on. Élément ɓe no, meɗen enregistré no heɓaade seeɗa seeɗa. Ah, ɓen kon no watta? Ɓen élément ɓe mon ɗon ko watta? Ko fii décembre, 31 décembre no en feƴƴi. Hara Dumbuya no ka ɗuma. Ah, donc onon heɓi raɗotooɓe Dumbuya, si min faami, le 31 décembre. Mais meɗen préparade ɗo. Hiɗon préparade ka on heɓi, anndi ko woɗɗaande ko balɗe 11 lutti. Meɗen préparé ko non wolorta, puisque ko ɓadiiɓe mo ɓen tigi woni men finansude. Ko ɓadiiɓe Dumbuya woni on finansude? Ah, ɓe woni gollude mum tigi tigi. Ko e mojobere on nde jeyaɗo? Ɗum ɗo on anndi wole taake ɗo, si naa ɗum haray moƴƴa. Ah, donc onon le 31 décembre, si tawi noon hay fuu yon waɗaali, haray kono kadi min wiyoy taw. Waɗete no jokka. No, jooni en yewtay tun woni, o anndi ko alhaali, ko alhaali. Min anndi no woodi ko prépare ɗon. Ay non haray toujours no woodi ka jaggi, anndi ɓe henndu, si henndu immike ko e henndu kalwito. Donc si, ay ko ɗum waɗi si bantaje ɗen no acce. C'est-à-dire ko faalɗon men humputude, no woodi ko prépare ɗon le 31 décembre ko watta. Ko si tawoy non waɗaali, haray kadi ko honɗum feƴƴoyta. Ɗum noon tun men humpa menen. Anndi menen toujours. Mi nodde to privé yewten. Mi nodde to privé yewten. Allah laati. Allahumma amin, Allahumma amin. Eɗen prépara. Donc, ɓe wonde mo tigi woni gollude, mo waɗi programme. Ah, gasi, jooni no heɗondira. Alaa problème. Ah, mi nodde on janngo yewten sanne. Ok. Inchallah. Ah, on jaaraama fii o information. Ok, on jaaraama. Menen dey, menen kala ko ari ɗo jama on nana. Menen ɗo kala ko ari ɗo. Menen ɗo privé ala. Moyni no prépare ɗo goɗɗum. Hara fuy prépara. Ko kañum anndi. Ko menen ɗen habbori 31 décembre wa ñalaande nde feƴƴata. Ko woni, min mi yiɗaa ñande o ñande goɗɗum no prépara de. Kamɓe holli en hino ɓe prépare. Jooni ɗen habbi ko prépara ko. Jooni noon, 31 décembre woɗɗa. Alaa ta balɗe goɗɗo lannirni Lamine la force. Haray ko woni kon toon no yurmi. Ka, donc enen ka jooɗiɗen ɗo, kala ko waɗi en wowla, enen ko ɗum préparuɗen. Enen kala ko waɗi hay fuytaaka pale, en ɗaɓɓitay ɗum wowlen. Kala arɗo ɗo kadi holli en no prépare goɗɗum, enen ɗen habbi en feƴƴinay. Ko woni noon, enen en tawaaka e mojobere hay wootere. Enen ko kala ko fewndi ko ɗum yaltinten, humpiten jama leydi ndin. Kala noon kadi ndaarɗo o vidéo, miɗo toro ma ya partage mo. On faami ka le 31 décembre no heɗondira. O, taw innu ko goonga maa ko fenaande. Min mi alaa hay fus 31 décembre si feƴƴi. 1er janvier ari. Haray kay no woodi ko yewte. Alaa ko manti mum, alaa ko manti macca mum dongal no fawa. Donc, ɓe inni woɓɓe golludude e ɓattondirɓe e Dumbuya. Hara en annda, en annda secret maɓɓe ka haaju aduna wela fii. Awa mi haalana on haala. Hikka en nanay, hikka on. Ɗo haa le 31 décembre. Mi jonna yimɓe ɓen konngol, mo kala yewta ko faala. Ɗo ñande kala mi waɗi vidéo, ɗo haa le 31 décembre. Haray jamma o fiimata ɗo kuusu ɗaynay. Awa ko saati kon no saati. Saati kon no saati dey. Ko saati kon no saati. Ko miɗo anndi non. Allah tawara goɗɗum no prépara. Kala prépare ɗo goɗɗum hara kadi no prépare. Ɗum non haray no wela jama on tawi goɗɗum no prépara. Woɗa amen on fap. Ko si tawi fuy préparaka. Ah, si tawi non hay fuy préparaka, haray ɗum ko problème. Tawi non goɗɗum no prépara, haray no weltora, no habba. Bon, faalaɗo en endaade o, ko +221 78 142 62 28. Ça nous reste juste 15 minutes. Musidɓe am ɓe la ndarude leydi men ndin. Ko ɗum woni, ko non woni ko fewndori fewndo ɗo. E on yii piiji ɗin. Ah, min mi wata hoolaade, mi wata ronkude hoolaade de. Kono mi hutorta. Ko min no prépare goɗɗum. Na min de. Ko si ɓeyni ɓe prépare goɗɗum. Haray ko en heɗo. Ka ko balɗe, ta, ay, Fatoumata Keita windi ɗo holli. O ko balɗe 11 lutti. Min kay fus ala ko mi prépare ɗo. Min ko fiyam mi andi. Allo? Acce hakke ɗuy ton téléphone on takko mon ka won ɗon men ɗon jentaade. Aleykum salam. On jaaraama. Allo? Jantu yettude Allah no ɓenguure. Ah, no Atlanta ton, hino daɗi. A yaray ɗon ton on neeɓi ton, kon ɗum woni o lanɗo dundarankeejo wiyeteeɗo Donald Trump, kon ɗum o woli fii hoɓɓe mon ɓen ton. Ok, o inni o. Worɓe ɓe kaydi ɓe fof naatɓe kaydiiji maɓɓe ɓe. Ɓe alaa haa ñande ɓe yiɗi ɓe faalaaka ɓe won ɗo, ɓe yaltina ɓe. Ɓe tant que arɓe ɓe fof, arɓe ɓe l'école ɗo, heɓuɓe ɓe kaydi ɓe fof, mo ɓe ko golletee kon. E ɗum on, e social mo, so ɓe wiɗi ɗon ɗiɗi. Ɓe ɗaɓɓu golle, ɓe golla, ɓe yaltintaaɓe. Loi jonnaaɓe, ɓe yalti ɓe, ko honɗum yaltinaɓe ɓe? Ko ɓe ɓe inno ɓe, ɓe yalta, ɓe yalta ka leydi, leydi, ɓe yalta ɓe ɗo fof ɗo taw. Ɓe yaltina ɓen ɗon taw, e waɗa ɓe kadi crime ji ɗi kadi ka ɗum, ka suuɗi. Ok. Ɓe noddooɓe après noon, so ɓe lanndii ɗum ɗo noon, ɓe fuɗɗo noon wiide noon. Yimɓe ɓuri no woodi ɗo rewre, ɓen ɗo, ko ɓayan yimɓe ɓe nanande seeɗa, innuɓe. Arɓe fof, ɓe ɗaɓɓa kaydi. Ɓe waɗa ɗum, si ɓe ɓi wokki on, wokki on, ko ɗum noon ko gollirde kon noon. Kañum e social on, si a heɓii ɗin ɗon ɗiɗi, ɗaɓɓa golle. Haala naataade problème. Ɗo ko ɓuri sattude ɗo on, ko marɓe ɓen problème, wano fiiɓe ɓen rewɓe, e biyorɓe ɓen, e fiiɓe ɓen e yeeyooɓe drogue ɓen, ko ɓen ɗo mbaɗi problème buy, di ɓe alaa ɓen problème buyre. Ko ɓen taw woni yeeso taw. Ɓeeɗa taw, affimaɓe taw ɓe faala ka kadi, ɓen noon no fanni fii problème ji maɓɓe ɗin taw. Anndi ɗo hay buy no waɗde haalaaji buy mo kala no wolande goɗɗo goɗɗum. Anndi on, so a yahi e leydi tawi a nanata ko wolete. Hara mo kala no wolana ma goɗɗum. Woɓɓe wola haala hoore laawol, woɓɓe kadi wola ko nani wo. Ɓiy ngoto no toon, Donald Trump, ɓen ɗo o mari doole moƴƴo. Ok. Ɓen ɗo o mari doole moƴƴo. Ɗin ɗo mo alaa doole wonɗi fene. Ɓen ɗo so fotti ma yaasi ɗo, ɓe fani ko mi salti kadi, wo so aɗa mari kayit, aɗa mari suɗɗu ma. Green card ɗo, aɗa mari visa, so yawde ɗo ɓe jonni ɓe taw nationalité, ɓe jonni kaydiiji ko watta goɗɗum ɗo. Donc, a mari, o alama satti piiji muɗum ɗo. Mais anndi ko 2 ans. O mari doole. 2026, hara doole makko ɗe ɗo jogi. So waɗi fof toon kadi ɓeya gañde, o watta fusade 2 ans luttuɗi ɗin, o watta fusande kadi. Donc, ayi, ko noon ɗo, ko noon yahata ko. Ɓen ɗo, o mari doole moƴƴa moƴƴa. Mais noon, na, dani menen ɓe Amérique ɗo, laamu ɗo, na ko ɗum noon tun, ko goɗɗo goo no woodi, innama watta ɗum ɗo. Wono Los Angeles ni, ɓen ɗo ngini, police ɓe ngini, wo ɓe danta goto fii kay. Kanko danta goto innama mo dandike ma. Ko si a mari permis, si a alaa permis, ko noon yahata, so a lanni, o yaltina ma. Kanko o watta golle tuma immigration o. Si immigration o falma, yo ɓe ƴetta ma. Ko kanko ko hoɓe ɓe darni ɗum leydi maɓɓe ɗin ton. Donc, ɓe aranta ira fof, so a bonni, ko an, justice o woni, ɓe lanni ɓe accite ɗo woni. Si immigration falma, ɓe yaade. Kamɓe ɓe naɓata, lanni nokkuure goo ɗo, si ɓe nanngii ma, ka kaso, ka dammugal ɗo, immigration na ɗon. Si ɓe lanndike ma alaa kay, so a naati nder ton, si a yaltude, ko immigration ɓe janata ma. A adda ka yaasi. Ko noon nattaaɓe ɓuri ɗon, ko noon wayi. So a yehi kaso, ka dammugal kaso, immigration wono ɗon. Ay, ko ɓen no ƴetta ma, natta ma. Ok. Donc, ɓe inni kamɓe ɓe watta ɗum ɗon. Chicago kadi ne watta ɗum ɗon. Ay, donc, yimɓe ɓuri, police ɓe ɓuri no faala yaltude visa parce que ils sont pas, ils sont contre. Ɓe faala, parce que ɓuri no ɗo, ko ɓe gollata kon ɗo, ko ɗum on taxe ko ɓe waɗi kon, ko ɗum woni wallude ɓe kamɓe. Donc, kanko wona neɗɗo parce que mo mari mbuuɗi, yimɓe makko fof no mari mbuuɗi, kamɓe ɓe adi wala, maɓɓe bulon, kamɓe ko business maɓɓe ɓe faala. A faami? Donc, ko ɗum waɗi. D'accord. Ah, on jaaraama ko humputuɗon men ɗum ɗon kon. Ari on noddiɗo laabiiji buy? Non, wona ko fii wona Guinée ka men ton kadi. Ɗum ɗon ko ton kon, yimɓe ɓen, enen fof ɓen e yiɗira. Ko ɗum marɗen problème ton. Hay wona Sierra Leone ni, kamɓe ɓe yiɗidiri, ɓe ɗumanni, ɓe haali haala goota. Ande a gayne jooni, ɗum ɗo moƴƴa, ko ɗum yalta ɓaawo ma, ina ɗum ɗo no moƴƴi, jokka ɗum ɗon. Parce que ko intérêt maɓɓe ɓe darta, na intérêt ɗuma population on fof. Ay, an ko waɗde ko, ay, waɗaake, fof waɗtaake. Mais ɗa waɗde ko fii fof, na ɓayde haalde pulaar ɗum, na fii fulɓe ɓe, yimɓe ko ɗum, yimɓe fof ɓe sokkay ɗo. Ko ɗum no haalde pulaar ɓe, parce que wata haalde soso, wata haalde maninka. So haali pulaar, o haalde ko fii men fof no gorande. Si tawi ɓe yiɗo jooni, na kanko gañoto. Kono noon, enen sosoɓe, enen ma, e maninkaɓe, e seeɗa fof en gañoto fii. Donc, na parce que mo haalde, o ngala yo sukkude ko ɗumajo, ko fuyno ɗon ɗum wonani. Na fii ɗum woni. On ni. Kanko dega makko on monani mo. O monani fii dega makko on, parce que iɗen taafa. A faami, en alaa daragol wano hanki simbaɗo yaafin, parce que min ñande ñande mi daarde. Min de ɓe a fuɗɗoto ɓe, kay ko ma kon fuɗɗike. Ndeysaan. Ndeysaan. Mi daarde ɗon ɗon. Simba ko ari ko gonga makko hanki. Ɓen koye taafa. A faami, goɗɗo ko arta walla en. Koye nder woni goto dari, si en inni dari ɓe ɗa, ɓe inni o goɗɗo wuttita boutique, goɗɗo wuttita boutique. Enen gila toon, ene waawi waɗde ɗo, so waɗi noon, ɗum ɓuysanno to. Parce que si inni mari ɗo wuttitaake, ɗum a mato wuttitaake, tawi a wuttitaake, saare wuttitaake, ko vraiment. Ene mari, si waɗi ɗum ɗon une fois, deux fois, ma laamu ɓe sanne piiji ɓuy toon. Parce que yimɓe ɓen poɗɗo soggude, population o tawa e hoore maɓɓe, ɓe ɗum waɗa ko ɗum ɓe faalaaka ɗum ɗon. Ɗum ɓe faala ñeññinde, ya, ko ɓe ittari kon, oya kadi ka OGP. Ah, Mandiang Sidibé. Si ɓe koyeɓi tun, yimɓe ɓen yalta e hoore ɗon, ɗumanno, ko ɗum ɓe ɗum. Laayde ko ɓe faala ko ittude. Ɓe itti mo ɗum ɗon, parce que ɓe yii, rewɓe fuɗɗi yaadude e soggugol. Parce que ko ɗum fuɗɗorto, ko seeɗa seeɗa, ɓe faalaaka yo fuɗɗo quoi. Faami, ko ɗum woni problème on ɗon. Donc, ɓe wakkilo ɗen. An kadi ko wonɗa waɗde kon, yo Allah yoɓe. Ko wonɗa waɗde kon, Allah yo waɗe, yo Allah yoɓe, wallahi. Amina. Ko wonɗa kon, yo Allah yoɓe. Ay, anndi kala ko waɗi, Allah yoɓe waɗde ko waɗi on. Ɓenni Allah yoɓe ko waɗi ko, si a woni ke hara ko woni wonɗa waɗde. E hara ko moƴƴina waɗde, yo Allah yoɓe, yo Allah reene. Amina. Amina. Mi weltike, mi weltike ko feƴƴi ɗon kon ɗo, albarka. Jaaraama. Jaaraama. Voilà, musidɓe an no luttani en ɗo miniti 9, no anndirɗon noon, buy hino moni, e waaway ɓe bulokude si ɓe ari ka page men gay ɓe moni, wata yejjutu tapputugol vidéo on, partage mo, like mo. No anndirɗon noon déjà o yii position ji jama on, yimɓe ɓen fof ko konnguɗi gooto jogitii, direction ndaaroowo en on fof, haray ko direction men on woni ko jogitii, hiɗen weltanii taw wonɓe noddude ɓe waawaali heɓude, ay ɗon anndi fof waawata heɓude ɗo konngol, haray appel ji ɗin no multipliyaade moƴƴa moƴƴa, wonɓe noddude telen Sénégal haa Mali, Burkina, ko nantata e mum. Allo? Allo, aleykum salam. Naam. Allo, allo, allo. Yettude Allah. Ɗannine noon téléphone on takko mon fii e waaw nantondirde ga. Ok, ko ɓayra wi, ari ɗum numéro o, a wi men noddu be haala ko woni e, ko woni ka hakkille mum on. Anndi hakkille gooto na hakkille, ko fof mooɓondirta. Mo kala adda pee mum ɗen, ƴetten ko ɓuri kon e moƴƴude ko heɓeten feere mum. Mais non fayda, ko min ko mi ɓurta haalde ko fii Gine, parce que ko Gine mi jeyaa, ko Gine kadi mi mantor. Naam. Ko fii o 31 décembre ko wiyano Guinéen ɓen ko wino yalta e ɗo. Enen Gine noon, en fof ɗen anndi problème wonɗo toon, leñol gootol woni yaltude. E ngol ɗo 31 décembre, ko foti na Soso, na Maninka, na Gerso yaltude. Normalement. Kono noon enen on dal mi sikku ko enen woni ittaaɓe sadaka Gine ɓe. Hay gooto yaltata, ko woni kon fof ko enen yaltata. Jooni noon ko honno enen blogueur ɓen, ko honno yiirɗon programme on ko 31 décembre on? Min taw ko min nata ko min e innde an nde. Min ko mi ƴettata kon fof ko e wuurɓe ɓe. Ousmane Sonko fewndo faalano laamu, o jooɗanooki goy ɓaawo. Kanko hikkino e yeeso. Ka no ko yeeso men ɗo waɗi, ay ko Sénégal ɗo wonɗa. Si tawi ɗaɓɓoɓe laamu suusaali hikkaade yeeso, wallooɓe ɓe heɓa laamu ɓe, ko no wallirta ɓe? Ko ɗum ɗon woni problème o. Anndi enen ɗaɓɓooɓe laamu ɓen ka men. Ko businessman ɓe. Ko ƴettugol yaha jokka avion ji jinna, yaha ko réunion ji woni, ko ɗum Guinéen ɓen publie, inna no oɗo no wondi e yimɓe ɓe, oɗo no wondi e yimɓe. Na ɗum noon nafata yimɓe. Opposant ji suusuɗa, hay gooto suusa dartaade. Ah, si yimɓe, si tawi les opposant ɓe ɓen dartaaki, kono, parce que eɗen anndi no ko Ousmane Sonko naɓi ɗo kon. Wonɗo ɗo wo ko annduɗo e mo annda. Kono on ɗon fof no anndi ko feƴƴi ɗo kon. Ɗo jamaa o, ɓe waawi dartaade wo ko si tawi ko dartorte kon no ɓaawo. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗimmel ngel tawa mobilisateur ɓe ɓen hino yeeso. Mamadi Doumbouya ko anndi mobilisateur ɓe ɓen. Hari ko Foniké Menguè, Billo Bah, nanndita e ɓe mum. Ɓen no fof waɗi ɓe porté disparu. Téléji ɗin fof fermaama. Radioji ɗin fof fermaama. Opposant ko wonanaama kon fof raɗaama. Kono goɗɗum, kono feƴƴata le 31 décembre, ɗen heɗi. Ɗo kam 31 décembre, ɗum ɗon hay fus alaa ko feƴƴata, parce que ko ɗum hay gooto, hay bruit, hay fus alaa ka leydi, leydi no woni kala. Ah, si tawno memminooɓe gere ɓen fof wi kañum susta yaarde to. Tawata kadi imaamuɓe bene ƴoccita. Eh, grand imamujo alaa Lagine, ko bandiji woni toon, taw woni fii imamu. Imamujo alaa Lagine de, grand, ko bandiji woni Lagine. Imamu alaa toon de, ta goɗɗo wonani ɗum holɗa. Ina woni ci partani ni la ilaha amanna billahi, a famata o kono tawa on. Parce que enen mi faamaali leydi men ndi, kono Guinée en jooni no woni ko honki nani billahi. Ah, oɗo kadi, mi innata o wonata, kono e Lansana Conté woɗɗondirta. No, oɗo, a waawi non, oɗo wonno ko ittamo ko mayndi. Anndi, tagaaɗo, goonga no muusi en. Kono o ko bandiijo goy. Duuɓi 3 e lebbi 6 o no jooɗii ɗo no fena. Anno kono ɓuri yurmude, ɓe haɓɓiti o, ɓe compara mo e Dadis Camara. O e Dadis Camara na innde wootere ɓe mari. O ko bandiijo, bandiiru ndu anndanɗa hoore ma ko Paul Kagame tun o nanndi. Kono anndi grand nini ni, anndi ɓe inni wonotooɗo yiyata ɗo di boɓi mum, ma hen tun. No, anndi Doumbouya ko ɗum waɗi o aro naɓi fit Guinée o fof, parce que ko ɗum waɗi o aro tongi fi manifestation o tongi ɗum. Naay, fii ɗum Doumbouya taw ato e laamaade mo hulɓini. Ko kanko jogitino unité ɓurte ɗon hulɓinireede jamaa o, force spéciale. Kala mo ni ma hulata finkaari ndi huɓɓaali. Na ɗum pinka fijiraaka goy. Haa hannde a yi pinka no fijire. Mo innima menen men hulata pinka. Inno mo awa fanka. Sa ndaari ɗum, a tawa ko anngal fottugol population o, parce que ko ɗum waɗi Guinée. Population o fayda fof no dewti arme, fof ko bandi. Anndi enen ko ɗum tampini, ko ɗum tampini leydi ndin Guinée, billahi ko leƴƴi, leƴƴi ɗin tampini. Sa yi walla Ousmane Sonko heɓi doole Sénégal ɗo, ɗo kamɓe ɓe ndaara o ko Maninka, ɓe ndaara o leƴƴi ɗin fof memmini, région ji ɗin fof. Kono ɗo sa ndaari ɗo hannde so wiyama ɗo manifestation ko commune gooto Conakry, commune Ratoma ɗum. E ɗon kadi ɓe sennditi commune on hanki ɓe arno toon ɓe sunni toon nokkeeli buy. Janngo mi yaltina e vidéo ji ɗin, so Allah jaɓi. Voilà, so iwi ɗon ɓe ara ɓe naata e région Fouta on, Fouta kadi ko laaɓe ɗum kadi memminto. Mamou, ɓen ɗon en fof ɗe nganndi Mamou ko naafiyal ngal. Ehe, o ta hennu yimɓe ɓe Mamou de, mi yimɓe am buyno Mamou. Hennuɓe de, ɓeɗa. Non, kono sa, non, na yennugol ɓe, kono sa ndaari, par exemple, wona Mamou. Annda waawi fewtude la wiya ɓe Mamou ɓen ko escroc ɓe. A suusi ɗum. A faalan créande problème. Bon, jooni mi acci ɓaya. Tran a faala e ɓe ƴawne doga, ɓe regila ma. Anndi no ɗe balɗe a tampinɗo Mali yemre ɓe moƴƴi. Ah, jooni noon ko ɗum faalɗa arde vanzoɗa ne. Ala problème. Ɓe Mamou ɓe nani ko wolɗa ko. Gasi jooni ara mi ƴetti on enen blogueur ɓe nga 31 décembre o, parce que O, menen ko opposant ɓe ɓen men heɗitiide. Non, non. Fayku Saare ko amme watta yeeso, parce que Guinée fof ko ɓawma iwti. Wallahi si mi heɓi doole ɗe Sonko heɓi ɗen, hara en heɓi ɗo licence, hay si ko mouvement alliance ka assemblée. Wallahi ɓottere ben kullum ko mi mooɓay ɗo bodyguard ɓe, min mi rewata e avion. Otoji an ɗe ka leydi rewata. Min naata e Conakry, ay na fi. Ehe, ɓe hulata tana. Guinée fof no ɓawma, ko an anndi ɗum, ko an anndi ko on to, so ko oto ƴettata ko avion rewata, kono menen ko amme iwti, min iwti. Ka si jooni ɗon si fewndike, hara on fof hiɗon ɓaawo am. He? Haray ɓottere ben kullum kun, mayo ɓen maaya e goonga kan feeña. Menen ko amme woni imminde ka 31 décembre, sa woni. Oye, no, ɗum ɗon préparaaki. Ɗo ana en fenu, mi wolta fiyo yimɓe ɓe wolu. Merci, ok, merci beaucoup, waay. Mi weltike, waay, merci. Merci. Yimɓe ɓen, wallahi, yimɓe ɓen no noddude, yimɓe ɓen no hoolori en, kono min mi holnata goɗɗo ko mi hoolaaki. Min, ñande yiɗo la Guinée wo, ande c'est des choses concrètes qui m'envoient. Littan on taw ko fiyo ngol leñol hettu teddungal mum ngal. No anndirɗon noon e wata feƴƴude ɓuri ɗo, e haray nodduɓe ɓen hendaaka, haray ɓe yaafoto. Min première littan on taw ko fiyo Pullo Fuuta hettu teddungal e leydi ndi. Faami, non no tawa e programme. Allo? Allo, jarama. Jam tun, no ɓen gure? Ibou Sare, o ɗo e Lansana Konte, o heɓa tan pouvoir ɗo ko Lansana heɓi. O yahay. Mi innama 31 décembre, o yahay. O yahay de 31 ɗo, kono o ɗo ko bokkutuɗo. Asi, a jooni no heɗita. Haray ko ɗum onon tigi woni, menen tigi ko ɗum men faala. 31 décembre, mi innama 31 décembre, mi prépare ko naɓata mo de ma ko ɗum ɗo. O ɗo, o hakke si yehi min jippay. Ko bakkaɗo yaade de laakara, wona hakke. Gasi, ko heɗondira. Ko nokki daliiji yaari. O hulɓinaaji ɓuri daliiji. Daliiji fokkitire o ɓuri 40 piko wara e ɓaawo. O ko bruit ɓaawo wiide. Anndi bargo wiide. Ɗo anndi bargo wiide naɓaɗa ngesa reenugol colli fii maaro ka. Men nani. Awa, ko Sékou Touré, ko politique Sékou Touré. No, kay yimɓe nga yaa tuuboya ley, wiya français ni yaa ɓe acce. A ko on politique o jogii. Jooni noon, ay haray onon ɗon ɓuri men hakkil, haray kono naɓata Dumbuya arana mayde. Dumbuya kono naɓata arana mayde. Imam si hakke ɗuuɗi. O naafi, ha, barki alaa e laamu. Ɗaɓɓuɗo barki e keleyaagal e laamu, haray on ti ko samakala woni politique ko janfa wiya, wonaa diina. So on ɓannindiri politique e hakke, haray on faalaama jeɓude murandu. Imaamu, Dumbuya ko yahoowo, ko honɗum nafa mo, kamɓe fof ɗum ko ndirta, ɗo ɗum ɗon ngara ko, ɗum noon kadi o heɓataa sikkuɗo leydi kono wona ɗon ko on no Lansana Konte heɓi, ɗum waawataa wonde. Gasi. Alaa problème. Min ko waɗi ko mi wii ɗum. On anndi ko mi waɗi si mi wii ɗum, parce que min mi yii mo jokkondiri on ko Paul Kagame. Ndaa ko gani ni. Goɗɗo wiyataano ma Poutine e Ukraine piira e leydi ɗiɗi. On ngari ko goonga. Goɗɗo wiyataano ma Bashar al-Assad woni, goɗɗo wiyataano ma Bashar al-Assad ko Poutine e supporté ko yahoowo, kay ni hira, hannde on to woni. Ay, Poutine no makko de hoore mum ni. Ok. Awa, jooni no heɗondira. O ɓurata ɓen doole, o ɓurata ɓen jawdi. Awa. gestion maɓɓe on, ɗum annda kamɓe. Jooɗo ndaara. Ɗum juutata. Ko ɓesdata. Ok. Ina ko 31 décembre itta e mo ɗen ni, parce que Guinéen ɓe prépara ɗani kadi Guinéen ɓen, ɓe wawata waɗde soutenir tagaɗo, ɓe wawata ɗumannade. Kala wiɗo ma ɗo ni, ɓe ko saare woni yeeɗi, ɓe yikkora ɓaawo. Sa fokkiti ɓe ɗon, ɓe ɗon ɗon feccoɗa. Ɗum fenan maɗo ɗo. Ala problème. Guinéen wawata ɗum. D'accord. Ina ɗum ɓe ɗum heen sellude ɗe maɓɓe, sona o ɗo. Jallo sellude ko ɗon ba, ko ñaƴƴe jani waali, a haalan tawi ɗum no. Awa ɗo. Kono ɗum wiya ɓe yahowo. Ɗo ɗum ɗum dara. Ɗum wiya ɓe yima mani ɗo de ko ɓe yahowo. Kasi meɗen habbi. Ɗum wiya ɓe yahowo. Ala problème tonton. Ɗum wiya ɓe. Oh, on jarama. Ba musidɓe, haray hannde ko ɗo waaweten daraade, haray litti men on taw ko fii yo pullo hettu ko wiyetee kon teddungal e mum, teddungal e leydi men ndin. Haray ɗo ɓe waawa ka ƴettaade ɓen fof yaafoto kadi haa janngo wano ni, ɓe préparo fii yo ɓe ƴette, ɓe waɗa yewtereeji ber ko ɓe anndi kon hara na yewre gere e yennindiro, inchallahu. Hara on jaamaama, on jaaraama, on jaaraama. Je vous souhaite bonne soirée. Payku saare ngal, payngal labal ngal, nantungal innde, payngal ngal nannda e a payle. Haray kay la yaafini fota ko mi jogiti on kon ɗo ko juuti. Ko fii yo jamaa on buy waawa yewtude, hara on nanii ɗo interview bus, ko yimɓe woni yewtude, mo kala avis ji ɗi woni jonnude. Si tawi weli on, mi annday ka commentaire ji. Si tawi kadi metti on, haray fof e mum mi annday. Oɗo ko numéro an on ni, kala faalaɗo lan contactude, e fee jonnugol lan information ji. Si tawi a noddi lan, a heɓaali, a accay message. Comme ça, mi ndaaray, inchallah, haray waawa jaabondirde ko woni important e pehe mooɗon. On jaaraama, albarka mon. Haray en janngo wano ni kadi, si Allah lanɗo jaɓi, si tawi ko ɗum muuyo on muuyi. Albarka. Ciao, ciao.